Ok, deriraɓe mi laari on fuɗɗi connectugo déjà ngam may ɗo direct je en matinno en tammi waɗugo en tammi fuɗɗugo ɗum jotta to Allah muyi mais ndenan quelques minutes heɓa himɓe abono mi laari déjà himɓe jo ɗo déjà connecté mi laari like ɗiɗi kabde ngaɗe like e abonné ngannemi commentry mi yiɗi mi fama to on ɗon nana deydey komi wiyata may ɗo to ɗum ɗo wurto to ɗum ɗo laaɓa bien mi yiɗi on gandami commentry on pamnami kewo ɗum ɗon laaɓa heɓa mi fama ok miɗo heeɗi on deriraɓe ɓaawa ɗum bo kabde partage deydey direct man ɗo ngam heɓa deriraɓe ɗuɗɓe ndara ɗum min fof gimiɗo jogi téléphone am hami waɗa dabare hami partage direct may ɗo ha mi partage link may ɗo nder différence groupe jam heɓa deydey no himɓe connectori deydey banta mi matinno on deriraɓe. Ok, déjà en mari yimɓe jeenayo connecté deriraɓe onon mi reeni connecté partage deydey direct man bo min fu miɗo habda mi waɗa dabare hami partage direct man ɗo miɗo hokka on muñal bo yugo en puɗɗi lawa direct man ɗo en ɗon no mari difficulté connexion ƴottama fu connexion man ɗo wodi no ɗum wayi deriraɓe partage direct man ɗo min fumi ɗo dow partage ugo géam partage deriraɓe ok min noon miɗo waɗa dabare partage ugo ngam wi on ndaari miɗo jogi téléphone am ɗo miɗo partage deydey lien may ha groupe ji meɗen heɓa yimɓeji pat gona informé miɗo partage ha sati a heɓa yimɓe fu gona informé sen ngana muñal déjà 4 minutes kon puɗɗiri en kabde ko ɗo ɓe cika 10 minutes kan ni heɓa wona yimɓe ɗuuɗi déjà nden en fuɗɗa deydey wollugo ko bolleten may ɗo enen belɗum direct may ɗo koɗa goɗɗo sakitake bo ɓaawo to yiɗi en tammi soɓe gardugo direct may ɗo tammi laarugo ɗum ɓaawo on mo heɓano laarugo ɗum sam bo tammi laarugo ɗum koɗa ɗum jango tammi soɓe gardugo ɗum to réseau salanaki en e tammi on faami useni derɗiraɓe komi to yiɗi mi toro on on komi yiɗi mi toro on seɗɗa haala appel useni ta goɗɗo haɓana wiugo ewnan mi appel jotta nder onon laaroɓe mi ngam to a wiya ewnan ni to a ewni ha numéro hakkan gonta nder téléphone je mi waɗata direct may ɗo ni ɗum ɗo darna vidéo ma ɗo ɗum ɗo darna direct je en garta man ɗo ɗum ɗo darna connexion ma to ɗum darni connexion bo deydey direct man ɗo daroto ngam may ɗo miɗo toro on useni ta ngaɗe noon may ɗo ngam ta ɗum wonnana en deydey
sungulla meɗen ko kabdeten waɗugo partage useni mi yiɗi mi fama ɓe on partage ɗe direct man mi yiɗi mi lara commenté ji mo mi laari déjà yimɓe ɗo gaɗa commenté hami sukli toon mi wara mi lara comment ji moɗon ɓawo to en puɗɗi deydey tinnoje ɗe gatten bo en autorisé deydey yimɓe posina deydey question ji dow deydey ko mari haaje fuu tan mi on paami posina question ji ɗo ko larani vestige dès ko en puɗɗa mi yiɗi bindani am commentary mi fama moy be moy connecté kala mo ɗo connecté fu windanami inde muɗum heɓa mi fama moy be moy on en ligne moy be moy ɗo connecté dès ko en puɗɗa tindinore ma miɗo habda hami partage de gestion ngullaman réseau ɗo waɗa ɗo dama seɗɗa mais be hakkilo ɗum yahan bami wi on bo mi yiɗi mi fama to on ɗon nana deydey komi wolwata man ɗo partage copier lien may ɗo ngati hay sati moɗon ok Haruna Modibo mi laarima déjà an kam mi laari Haruna Modibo Mouhamadou Bachirou an bo mi laarima partage derraɓe voilà en laari déjà ko yahanta yimɓe nogas ɗo en direct 20 personnes déjà kabde hedde ko en puɗɗa tindinore ko en bolwata me ɗo en mara ko au moins 30 40 personnes hedde en puɗɗa tindinore me ɗo kabde partage ɗe direct man useni voilà 25 personnes déjà yawwa banni en yiɗi laaro derraɓe 25 personnes déjà connecté ok connecté derraɓe voilà minde mi yiɗi mi nana inde moyjo fuu mi laara moy be moy on woni en ligne hedde ko en puɗɗa wollugo ko en bolwata en giɗi en bolwa hunde on musamman spécial Umar Ibrahim laara windani mi wimi probléme connexion connexion man ɗo mari probléme partout partage derraɓe partage voilà toujours 25 personnes mi yiɗi sika ko 30 personnes hedde en puɗɗa
alhamdulillah son jafude rawi son garam yan dambono billami rawi son garam yal vraiment connexion may woda mi do connectiri be orange e réseau orange bo woda sam MTN man bo kañum yon marno dama ham soda connexion ha MTN connexion timmi ha MTN ham soda connexion ha MTN man do dum sali nastago mas mi fondi hami tappa kode sodugo connexion may do dum hollami impossible connexion may do yaat donc connexion ha MTN man na ha orange mana dum badi dum timmugo e mi do habda mi soda toujours auto man ma réseau man dama kanjon gi mi do habda haddo do on dari le système est disponible merci de ces filita diga ni mani be betani ok bon en andar dum do problème man kadi ok ok buba ma beran dum mi larima be mo ju fere mi yami habda mi way dinga larugo dede commentary modon ha deuxième téléphone am do mais problème réseau man do dama mi wala hebugo lara warta seto mi voilà bon nabe wonnugo wakkati derrabe en denata en puddan assalamu alaikum warahmatullah nderi ko modon adam haruna mo andudon mo hala man kitinanta jengol pulaku tv en décidi wadugo diredo hande musamman ngam présentugo hala vestige marketing de ko en présenta vestige marketing seɗɗande de nder comment moɗon ɗimi laari on gerbi haɗo ɗo ɗuɓɓe gerbi de message moɗon diga El Karim Said Pullo Yaya Souley Haruna Modibbo ɗuɗɗum diga Abdul Kadiri diga Saladin diga Abakar Ben Rashid diga Abba Amadou diga ono ɗuri diga Yaya Abubakar Buba Maber on pat mon mi ɗo lara de commentaire ji moɗon de ɗi on gaɗi on pat mi hofni on mi yetti on naɓe wonnugo wakkati ɗume joni mbiyen gara en bolwa en gari ha en bolwa hala vestige marketing connexion man ɗo dama ɗuɗɓe mi lara ɗuɗɓe nder mon ɗo bindanami ɓe mbiyami probléme connexion Omar Ibrahim connexion man ɗo Omar Ibrahim mi lara windanimi probléme connexion man ha min pat ɗo dama mais en no déjà en direct ok a foti a rattrapa ɗum ɓawo to connexion mara woɗi ok derriraɓe wondaɓe e jaygol pulaku e wondaɓe de direct en gontiniri jotta ɗo bismillah en giɗi en bolo hala vestige mi tammini onon wonɓe connecté wonɓe en direct jotta ɗo on darino vidéo ngol mi wanno vidéo de présentation do vestige may girangol hande fajira ko hande nage en poti mbiyen en gerbino vidéo de présentation dow vestige mi tammi ɗuɓɓe nder moɗon daari vidéo man ɗo e ɗuɓɓe bo posini question ji hedde ko en jaha question ji ɗi on posini ha en bedda explication ji goɗɗi mi yiɗi en lorto ɓawo seɗɗa mi wiya on ke o vestige en gueta ɗo vraiment ɗum opportunité à développer ɗum opportunité ji hani en développa yani goto meɗen fu nder développa ɗum e nden ba en mbi vestige ɗo ɗum himɓe ɗiɗo on gonata nder vestige soit on garuɗo ngam heɓa consoma produit maɓɓe ngam ɓeɗo mari produit ji boɗɗi ɗi meilleure qualité soit on garɗo ngam consoma produit ji man ɗo ngam ɗi boɗɗi nana bellumaji e kala ragare lewru fu ɓe laara e ɗeɗe point ji ɗi waɗi achat je waɗi wodi ko ɓe régénéranta ɗum ɓe lornititinta ɗum ɓe gerɓana ɗum ɓe mbiya grâce à aɗo consoma produit ji amin aɗo sodi tel be tel be tel ngam mayɗo aɗo mari point ji kaza nda dedei komin jowete ɓe on garowo ngam développa réseau wiya ok min kam mi wari mi signe partenariat be moɗon
ɗum woni signé ko partenariat ɓe maɓɓe may ɗo ɓeɗo mari condition ji maɓɓe to a remplisi condition ji may ɗo kanjum woni a créan compte maɗa a nasta ɓaawo a nasta ɓe code on gonɗo déjà nder vestige man ɗo o hokke code mako a nastira ko bo o nastinire ɓe code mako en giɗi wiko ɓaawo to nastinima a soda minimum produit ha maɓɓe kit je 25 000 ko je 55 000 ko je 65 000 to a sodi ɗum bo ɓe expédienté ɗum wara ha maɗa to a yiɗi a naftira ɓe majum to aɗi a sora ɗum to a waɗi non ɗo activi kit maɗa ha nder vestige a lattake an bo a distributeur to a lattake a distributeur ɗo aɗo mari droit an bo sodugo produit may ɗo toujours be prix de gros nde a waɗi a soda produit man fu a soda ɗum be prix de gros to a sodi produit man ɗo to a yiɗi a dinga feɗɗugo produit ji maɓɓe man ɗo ɓen tinninnoɗe de différence produit ji ɗi ɓe mari ɓeɗo mari produit ji bana nyebbam wujago sabulu yiwago paɗe dentifrice urdi nyebbam je defirgo nyamdu café te to je vestige man ɗo ɓeɗo mari kujeji pomade en dedei ɓe nyebbamji je gommage yeso yeta yeso ko ɗo mari putte ɓeɗo mari dedei comprimé ji fere je nyawdata e simɓen marɓe probléme ɓernde e simɓen marɓe probléme diabète e simɓen marɓe probléme heyre isin ben marɓe probléme dungal nawan ko bo ɓawo nawan ƴiyeji koppiye koyɗe ko nandi ɓe majum ɗo pat ɗum kujeji dede ɗiɓe mari dede ko nyawdata ɓeɗo mari produit ji goɗɗi ma bo kinijiji goɗɗi isin to goɗɗo ɗo mari poids wane ata goɗɗo waɗi fayru ñiddundu ɓala muɗum ɗon mawni ni ñiddugo a tawa wandi ko ɗum ñaw oɗo tefa ha o ɗusta dede poids mako man ɗo ɗuɓɓe naftiri ɓe produit ji vestige man ɗo nder wakkati seɗɗa diga biyowo nder lewru ɗo o ɗusti ko watta 7 kg 8 kg 5 kg ça dépend goɗo feere moins d'une mois o wima o ɗusti ko watta 5 kg nan dari donc ɗum no nafa to ɗo fu ɗum kujeji ɗi a foti a dinga sodugo ha maɓɓe a fe'a ɗum a dinga soditago ha woni a fe'a ɗum be prix de gros a sora ɗum be prix de détail a fe'a ɗum be prix de gros wi a sora ɗum be prix de détail a heɓan ribagal ton e ɓawo a fe'i ɗum ha maɓɓe may ɗo kala nde a sodi fu ɓeɗo hokke kode ɓeɗo hokke point mi yiɗi wigo ɓe hokke tel nombre de PV may ɗo kanjum point à la fin du mois ɓe laara combien de point gaɗɗa to ɓe ndaari des point ji ɗi gaɗɗa ɗo ɓe mbiya ok malam wane a waɗi tel nombre de point ha lewru ɗo ngam may ɗo nda komin régénéral tama nda komin joɓete par mois ma aɗo développe a foti a dinga hewtugo grade ji goɗɗi to a nasti himɓe kaza nasti a nastini himɓeji ha ɓawo maɗa ɗo soda hamɓe ma a inscrivi ɓe be code maɗa ɓe ɗo soda ko bo himɓe ɗo ngara mbiya giɗi sodugo aɗa sornaɓe ɓe code maɗa point ji maɗa ɗo ɓesdago aɗo yaha grade ji yeso ngam en mbino a gagnan de 5 à 11%. To a nasti a kesso kam ɗum 5% a gagnata amma to point ji maɗa ɗo ɗuuɗa ɗo wodi point ji goɗɗi ɗi a hewtata to aɗo mari tel nombre de point en tan mi explique ka yeso nder vidéo ngol man ɗo to a hewti tel nombre de point a eggay diga 5% a hota ha 6% na 8% to mi yejjitayi en ɗum pat en tan mi découvre ko ɗum ha document pdf en tan mi tinningol ɗum yesso ɗo en tan mi yeɗugo document pdf men bo ha groupe ji meɗen je whatsapp banni ha hewta 11%. Wartake o ɓeɗo calcula nombre de kuje de soduɗa ko bo himɓe sodirigal côté maɗa ko himɓe ɓe a ewni a invite wari sodi kuje ha vestige ɗo ɓe laran chiffre d'affaires je équipe maɗa man pat waɗi ɓe itta 11% ko 10% ɓe hokke à la fin du mois. Supposons que a invite goɗɗo fu a foti a invita goɗɗo feere wara soda kuje boro temere a foti a invita goɗɗo wara soda kuje 1 million pourquoi a foti a soda kuje 1 million to sodi kuje mai o yiɗe ɗo salon o foti o isin himɓeji gatta boutique to yiɗi ɗum hunde on lattinde intéressé nde himɓe ɗon yiɗi ngam ɓeɗo waɗi produit ji boɗɗi kala on mo utilise produit ji man fu dole jango o loroto vous voyez un peu kala on mo utilise pat e dentifrice dede nyebbam woggugo ñiiƴe je vestige fu jango wiyete vraiment c'est kanjam o yiɗi ngam nyebbam mai ɗoɗa ɗum wo'ina ñiiƴe ɗan ɗon ɓedda sembe ñiiƴe ɗan ɗon laɓɓina ñiiƴe sin ñiiƴe ɗon no wulni noyno no pat ɗum ɗo itta ɗe dottiji man ɗo ñebbam may ɗo ɗan ɗon parmi ñebbanji ɓurduɗi woɗugo mi tan min paami kala on mo utilise ɗan fu jango wiyan sey kanjam kala on mo utilise bo sabulu je yiwago maɓɓe sabulu yiwago ɗo jango wawano wiya sey kanjum a yahay kala on mo utilise ɗum fu jango lorotona e noy to goɗɗo waɗi ɗum ha boutique muɗum o sippa ɗum to hakkilayi ha lewru ɗo o foti o soda kuje 1 million fois vestige e to sodi kuje 1 million ha vestige ɗo
vestige hanko man do vestige do régénéral mo 10% to hewti grade je be jogata mo 10% o do mari riba mako 5000 an mo nasini mo an ma do mari riba ma 5000 ngam dum 10% de ce que vous avez acheté. Vous voyez un peu? Foti anasina godo fo anda dum hanko ma anasina godo toujours à compter dans ton réseau. Aya point jino bes do dan lewru wata awara tawa cede ha compte mala adu mari ko atta 500,000 ko 1 million. To ndari video ngol mer bam non ngol présentation arande himbe fere don wadi gain de 180,000 175,000 200 quelque chose 300 quelque chose har 925 millions leader Haroun fere ha Côte d'Ivoire dum jullo hanko ma leader Haroun inde mako o wadi 925,000 ha lewru woru dum deuxième mois mako ha nder bisalo 925,000 boro temere jenabe borno gasi joyi ampe e do man do bo na dum hanko on wadi acharge di maydi pat ha o hebi gengno may do ngam o invite himbe ngara shoda produit vestige mo wadi si yidum fotani no kujama beddal sodugo banni ponji mako ngadi ko besdago hangi do gagni 925,000 e paren mako on mo wadi video man holli en do hanko fu mo voir en man hanko bo lewru woru on o wadi gengde 2,86,000 million didi be borta pan dietati jeego en gina dum cede wanyo hanko ma wadi ha nder business man do to enen fu en poti en gada sakko ma dirrabe nanni communauté men enen wala ko ti nudugo exemple en gada en julbe ko bo fulbe ha Cameroun do wala leñol buri leñol fulbe dudugo leñol on do wala leñol wala ko buri en enen fulbe e ha Afrique bo fayma wala leñol buri leñol fulbe dudugo problème meden do néglijugo kuje tan be so en hawrugo hore to en tawi hunde dum bandi ko meden pullo ba meden explicata dum habdata hollugo en do se en néglige dum en kositata dum banta dum hunde mere se to dum yahi dum do hokka dum do bombarda après en biya en doggoy daga baawo warta no jara sollare tan wi en dogga baawo ko nyamete man pat be do nyama dum yeso en tokkiti baawo tan en do jara sollare mais noyto enen ma en ngoni der ardibe man do na en kisa sollare sede wobbe ngara jara sollare man bawo meden don problème meden en andi ha Afrique do leñol fulbe on buri dudugo fulbe wala be hawrete sey swahili on fulbe podo tirta ha dudugo mais enen wobbe to découvrir sin kuje banni nder meden may makka wata présenter sunu munu fu kankam dukkina dum tama himbe anda e enen may do goto en présenter ma dum goddo wari wiyen wane nda kaza be kaza be kaza do lawake ballum hamajum en ngara en naste ngam en keba to client biya baba do to client wodi ko yidi bawo meden de jotta men min bolora don fu rawe himbe fere poti biya baba do ko to presenta kuje do ngam o andi ke oto himbe nasti bawo mako do o tammi wadugo genci duddi mi andi don himbe yobe banni goro fere ngam heba tami wada genci man do tami ganya man do o evitan nastugo business may totalement ko bo to nasta business may do o baro o yaw nasira babal fere ngam ta o nasta ha min bandi ko mako kullo ngam ta mi ganya dede hunde fere gal ko tere zo mako o préfère o yaw nasta go do fere yo latido tana kullo isin ganyandi bandi se enen fulbe on ganyi mari di derrabe amma hambe le iltudi do to godo andi mo mudun der hunde do to watta pat habday nasira gal ko te mako en den hambe woto godo der hunde do habday mo mudum kam habda holla mo hunde man watta pat hanko ma heba o reisa der mare vous voyez un peu so do fudon der ko torata en do fudu hunde on de den hani en gata nakkilo bien Ita no fama taw o ka wali bani en ji genji di ivoirien en ngadi nder vestige ngoro fere premier mois ngoro fere deuxième mois ngoro fere troisième mois men mudum e mi tammi mi to me jitami holli men je nder leader e meden de Afrique be Cameroun hado do wobbe bo genji di ngadi exemple banta parenam mo mina série be ko mudum dum de leader mi boko meda dum be do andi mo be mako bena série e premier mois mako ha e business ma do o wadi une somme de 466,000
premier mois mako premier lewru mako ɗo o gañi boro temere nayi be boro capan jeego e jeego woɓɓe nder fiyol mako ɓe o nastirɓe ɓe code mako goɗɗo goo gañi ko watta 300 combien 346 000 banni goto gañi ko watta 285 000 ɗo ɗum fiyol mako de pourquoi ngam ɓe ngari ɓe décidi ke yoɓe développement réseau man ɗo sans toutefois que business o men gaɗo nga wara entreprise men wara installé ha pays meɗen e mois suivant kam andi noon combien ɓe tan ɓe gañugo na ko ɗo ɓe ennan kam on andi ko million ɓe tan mi waɗugo ha nder business man na c'est Allah ɓuri andugo so kañum waɗi mi wiyen ta en ndeɓo cakkitoɗen pourquoi mi wiyen banni to en ngara ɗo en ndaara exemple seɗɗa be d'autres plateforme exemple banta Alibaba banta Amazon banta Jumia banta Longrich banta Neolife ɗuɗɓe jotta derraɓe garti multimillionnaire en grâce à Longrich ko grâce à Amazon ko grâce à Alibaba pourquoi ɓe arti ɓe paami plan man neeɓi ɓe ngari ɓe signi contrat be entreprise man ɗo to signan contrat be entreprise man ɗo derɗam na sey to a yehi a rencontre ɓe Jack Ma CEO Alibaba woni signi contrat be maɓɓe non ɓeɗo mari condition ji maɓɓe keyo sey on mo anda an link tan a nasta site maɓɓe nda tel condition ji maɓɓe a janga wi mi accepti tel be tel be tel mi accepti de tel condition ji moɗon mi yiɗi en kuuɗa mi habdan min bo mi dinga postugo produit ji moɗon mi walla non tefugo client en ɓe mbima ok to a walli min tefugo client en to a waddi client en soodi tel be tel be tel ɗo ɓe gaɗi ɓe soodi hunde nde somme kaza an bo nda komin régénérante nda cadeau maɗa ko bo nda jobdi maɗa na ɗum cadeau en foti mbiyan ɗum jobdi a wiya a accepti a hoosa a créa chaîne YouTube ko page ha Facebook ko page ha Instagram a dinga publigo produit ji maɓɓe be nda lien to ɓe mari haje sodugo nda lien je ɓe cliquata dow ton to ɓe cliqui dow lien maɗa ɓe jahi ɓe coodini société man e andi ke wane no dow lien ma on ɓe coodiri yerbama kode maɗa yerbama PV ji maɗa point ji maɗa o ma to wari soodi ɓe gerba o ma to wari soodi ɓe gerba ala fintimoɓe calcula wane ɗo anden Alibaba ɗo o waɗi tel nombre de point mo nda deydey ko germay tan mi hokkugo ɓe gerbanama nder compte mako ɗuɗɓe gaɗi ka banni latti multimillionnaire en ha nder Alibaba ko ha Amazon ko ha Longrich musamman banta Longrich ɗuɗɓe nder leader en ha Cameroun haɗɗo ɗo nder lekki feere feere diga Mbamun en Bamileke en leƴƴiji goɗɗigal siɗɗo man ɗo ɓurna fu habe woɓɓe gal koteji leƴƴiji men fulɓe man fugal granoro ɗon mi andi ɗuɗɓe wonɓe nder Longrich ɗeraɓe sey on jaafo mi woodi mo min gadunomi tan mi yerɓango ɗum lien de grade ɗo wonomi tan min o yerɓango ɗum mais vraiment mi yejjiti mi yerɓanayimo ɗum sey jotta mi siftori ok mi yerɓanimo ɗum déjà mi tan min paami ɗuɗɓe faami banni ɓe ɗon gaɗa ceede ha nder leƴƴiji en wi leƴƴiji feere feere ɓe nasti nder Longrich diga yake Longrich no kesum ko bo diga yake Longrich warayi ha Cameroun ɓe ndenayi sey to Longrich wari installé ha Cameroun Longrich installé ha Nigéria ɓeɗo Ghana ɓeɗo Kenya ɓeɗo Afrique du Sud isin Côte d'Ivoire en Sénégal en hedde ko ɓe lutta warugo ha Cameroun ɗo Cameroun en may engage e Côte d'Ivoire e Sénégal ko nandi ɓe majum hedde ngaya ha maɓɓe hamɓe ma hoɓɓe engage hamɓe man on gatta no société man wariri ha pays man ɗo ɓeɗo développe ga ɓeɗo invita yimɓe ɗo soda produit ha maga ɓe giya keyo ka e pays ɗo vraiment ɓeɗo consoma produit amin waɗe ɓe mériti ko min jaa min maɓɓita société man ha maɓɓe heɓa facilitana ɓe so ngullama ɗo warta ɓe mari haje produit ji amin ni ɓe garan ɓe soda ɗum en direct na sey to ɓe soodi ha pays feere warta sey to ɗum yerɓoyi saka série man ɗo duɗan ɓe gara ɓe maɓɓita to ɓe gari ɓe maɓɓiti yaake may ɗo woɓɓe feere kam andataga garta gara e soda to gara e soda ɗo bo giɗi nastugo ɗo dole sey ɓe koode goɗɗo ɓe nastirta
to nasira be ko soit mo be tefata an gonnoɗo nder bolway noon haala majum an ɓe tefata ko bo ɓe tefa goɗɗo on mo a nastinno no waɗi pat a taway ɗum wonay to hakkilaji ɗum nder réseau maɗa pourquoi ngam aɗon no parmi les premiers à développer ces business ti voit un peu banni ɗuɓɓe kadi ha nder Longreach warti jotta ɗo ɓeɗo entre voyage et voyage hande ɓeɗo Bruxelles jango ɓeɗo Dubai kamɓe jango ɓeɗo Paris jango ɓeɗo tel ville tel pays entre Accra Nairobi hakkunde Lagos Abuja Douala Yaoundé Abidjan Lomé Cotonou donc entre ville yiman ɗo gureji ɗiman ɗo ɓeɗo jangata différence de séminaire ji ngam déjà ɓe kewti grade ji goɗɗi ɗi toujours ɓe voyage e Longreach ɗo wati ɓe nder yimɓe voyage o ɓe yaha dedei ngara sen formation ji dow majum voi un peu mais probléme ɗuɗɓe nder meɗen jotta fu to a wolwani goɗɗo haala Longreach ɗo a tawan ɗuɓɓe nder meɗen fonino nasugo Longreach man ɗo mais développement nga saɗani ɗum il est bien vrai que Longreach to koɗo famana ɗum dès le début ɗo développé ko ɗum saɗi mi tan min fami développé ko ɗum saɗi ɓeɗo mari condition ji maɓɓe ɓe vraiment namo kala on foti de remplista condition ji meɗo ha fuɗɗa heɓugo nder maɓɓe to woɓɓe feere nastino ɗum sanke parene maɓɓe mbiya ɓe ndano ka woniri ɓe nasti après ɓe tawi ke yoɓe fotaɓe développé woɓɓe feere bo gi himɓe ɗo keɓa ceede nder majum tan mo kan e ma to nasti escrivake no garay ko heɓugo ceede may tan nasti tawi essaye to développé réseau e tawi koɗo développé réseau o yaɓa ɗum hunde sande o anda ko no fuɗɗirta ɗo ɗo nder ko torata en tan min faami dalila ɓe waɗi hosi décision mi wi mi wallidiray be mon ɓe kala on marɗo haaje nafugo hoore mum fu ɓen jino ɗuɓɓe ɗo sinta haala chômage kuuɗe ngala kuuɗe saɗi wuro man hokkata wuro man wuli tan ɗuɗɓe ɓawa mi waɗi vidéo ngol wanno ñande des centaines de personnes derraɓe ha téléphone am nga mi waɗita direct ɗo whatsapp am ɗon hatto miɗo waɗi message plus de 1500 message hatton e ha whatsapp am ɗo ha ngaɗo ɗo nda miɗo waɗi message haɗɗo ɗo ko yahanta mi anda toon ɗon giya plus de 600 message bon ɗum wankata bo ɗum kuje ɗo ɗo miɗo waɗi plus de 600 message miɗo mari whatsapp jeego deriraɓe wala whatsapp ngam mi kasi marugo 200 message e ɗuɗɓe gerɓaɗiyam message ji dow haala vidéo ngol mi wolluno ñande ɗo goɗɗo feere mi haɓa vidéo ɗo kana taklaɗo min bolwanta ba a wiman ni miɗo mari bac mi heɓi bac rowani ko rewtani ko hamde duuɓi kaza ko mi heɓi bac moyen continue gol école wala e wala sana dari ɗiɗum mi watta bon goɗɗo feere wiyami miɗo mari licence goɗɗo feere wiyami miɗo mari tel diplôme goɗɗo feere bo wiyami ɓingel am ɗo mari kaza ba a wiman ɗo ni ha jotta oɗo jooɗi wala ko huwata goɗɗo feere wiyami miñi ko muɗum donc mi tawi ɗuɓɓe ɗum probléme ji ɗi ɓe rencontrata e réseaux sociaux en mbiyata ɗo bo en ligne en mbiyata connexion internet ɗum facilitani en dedi tâche ɗuɗɗi en poti en ngaɗa énormément d' argent grâce à internet mais en anda jotta yerraɓe en daareɗe ko ɓurdu e marugo ceede man jotta mo ɓurni marugo ceede ha duniyaru jotta ɗo en daareɗe ɗum ɗumejum hoynanimo yaaɓinimo marugo ceede ko bo ɓurduɓe marugo ceede may ma en ji'ele gal te on ɓe ɗo keɓra ceede maɓɓe man ɗo ɓurna fu ɗum be gal réseaux sociaux may ɗo isin Bill Gates en isin dede marɗo Facebook WhatsApp ɗo isin dede Elon Musk man ɗo ɓe pat ɗum en ligne may on ɓe ɗo keɓira ceede man ɗo en ji Elon Musk dede nombre de ceede ɗe o investissino nder bitcoin wampe ɗum goɗɗo mo andaka ɗo o wonani dans les top 20 himɓe ɓurduɓe marugo jawdi fu nder duuɓi sa ɗiɗi mais grâce à internet wap noon o waɗi ko yimɓe pat ammiti tawi hanko woni le plus riche du monde vous voyez un peu e to dasitake boɗɗum jotta ɗo réseau internet man ɗo permeti ɗuɓɓe ɓe ngalano sana'a ɓe ngalano ko kuwa warti hande ɓe mari sana'aji maɓɓe ɓeɗo jooɗi ɓeɗo ngaɗana hoore maɓɓe koɓe mari haaji fu ha ɓe ngalana yimɓe feere mais gal men ha pays meɗen ɗo on enen ha joni en pintanayi hala internet ɗo en ɗo kositiri internet kam baɗum babal ngal en jahata tan en connecta meɗen en nasa groupe ji WhatsApp ha jotta feere ɗo hilnami
miɗo yiya himɓe feere no ngatirtami nder groupe ji en goɗɗi nden nder groupe ji maɗo mi tawa ɗum groupe wayi je ɓe dartoɓe ɗo sukli débat diga fada débat wane fada débat wane jawleru wane jawleru tan jawleru baralla jawleru gaywa anana goɗɗo alaji wane ay noy a nati sorkere am kam gurte sorkere gurte pirte yeeso gaddani en débat ha to hajja wane nati sorkere holno sukli ɓe duniyaru évoli himɓe ɗo ɗaɓɓita ko nafata ɓe ono non dari way gurte sorkere bon bref peut-être ɓe hesɓe ha so ngulla kujeji man ɗo miɗo no yamin ganda wakkati je himɓe suklanteno gurte sorkere gurte noynoyɗo ɗum salake diga époque 2014 15 autre 16 yakema on ɗuɓɓe ɗo no garani woɓɓe feere yakema on fuɗɗima ɗo deydey whatsapp mi hawa ɗuɗo 2017 2018 19 ha 2020 ɗo aɗa sukli toujours hunde woore ɗo an kam tum si a waɗa connexion ɗum timma jango walora waɗa connexion téléphone mala wala ko waddantama ngol goɗɗo feere wino go min fu miɗo ɓawo maako hanko kam o wi aɗo mari téléphone android banniɗo aɗo mari téléphone android e nden téléphone android man ɗo nga waddantama au moins 100 000 par mois au moins wala me nga waddantama 100 000 par mois ɗo to ndiggama to a tappinga ɓe maadi a sankitinga nga wala nafu non so weɗiki nga ɗo ñaami tan toujours seydi a ñamnaga a wannanga connexion amma hanga wala ko nga waddantama na wala ko nga nafi en geɗɗuɓe nde meɗen boyta ceede boro temere ɗiɗi boro 50 soda téléphone e téléphone mayɗo wala ko nga waddanta ɗum allah min fu adamu wawimamima to ni aɗa wawi téléphone a soda téléphone banni e nden par mois wala ko nga waddantama e ngaɗa mi justama min kam to nga waddantama ko boro 50 yahu boro 50 par mois ɗo ndiggamma to a tappinga ɓe maɗi ngam wasata nga wattama toujours waɗi ngan sodugo connexion to a calcule ha lewru ɗo a tawa dépense connexion ɓuuri je boro 100 ko no gas a yaha ɗum wasata mere na to téléphone je android en guiyata réseau internet connexion internet en guiyata ɗo ɗum waɗaka ngam waɗugo débat ji ha whatsapp facebook tiktok tan non ɗum waɗama ngam yimɓe naftoroɓe majum keɓa jawdi bay noon boya kuuɗeji ngaɗama ɗon jotta derraɓe ha youtube ɗo to calculat no a tawa yimɓe marɓe chaine ha youtube chaine ji jowoji ɗo yimɓe million ji koko ujuneje on mari chaine ji ha youtube e youtube ɗo yoɓa ɓe goɗɗo feere ha youtube ɗo tan par mois oɗo heɓa ceede plus de 1 million 2 million 3 million goɗɗo feere heɓa 500 000 200 000 300 000 jottani yimɓeji ɗon ɓe mi andi min créani ɓe chaine youtube mais nde lewru wati fu walamo kasoto heɓugo $100 woɓe feere walamo kasoto heɓugo $200 nde lewru wari fu miɗo andi yimɓe maɓe ɗon min créani ɓe chaine youtube woɓe feere bo créi no chaine ji youtube en ɗi kewti monétisé go mais anda no monétisirta ɗi sey nde ɓe gimmiɗo wol haala youtube e contactini min monétisani ɓe chaine maɓɓe e jotta ɗi ɗon joɓa walamo kaasi kala lewru fo heɓugo 100 euros c'est quelque chose de 60 000 e paiement ji maɓɓe bo galam saloto miɗo yiya a yahi ɗum nafina e yaake nane bo ɓe andano non nay ɗon himɓe noye mari page facebook page mai ɗi ɗo joɓa ɓe ujuneje ko million ji himɓe noye mari compte ji instagram ɗon andi dede stratégie je kutinirta ɗo keɓa ceede ha majum himɓe noye ɗo mari tiktok ɗon naftira be tiktok mai ɗo keɓra ɗum ceede ɗo jur himɓe noye mari ɗo whatsapp en andini na en mbiya whatsapp walagal tokkata yoɓa whatsapp wala yoɓuwo to whatsapp himɓe ɗuɗɓe ɗon naftira gal whatsapp ɗo keɓa ceede yotta en ɗon giya himɓeji jurɗo mari groupe ji diga groupe ji kubaruji groupe ji tel amman to a laari nder groupe ji man ɗo a tawa ha nder groupe ji maɓɓe man ɗo ɓeɗo koka kubaruji himɓeji ɓe contacta ɓe grâce a yimɓe ɓeɗo mari ɓe mofti himɓe déjà ha groupe ji maɓɓe je heɗitotoɓe ɗo himɓeji ɗon kokkaɓe publicité ngam andi to kokkuɓe publicité ɗo himɓe siɓa publicité man ɗo warti kala ko publicité fu seeɗi yoɓi diga mo boro 5 sappo no gas boro 50 fu warti kewgal whatsapp no ceede ɓe keɓrata ɗum to hunde goɗɗo majjima ɓe genanan ɗum ɗo yoɓan to goɗɗo yiɗi waɗa moftorde feere yiɗi ɓe matinana ɗum yoɓan ngal whatsapp ni ɓe gati ɓeɗo gara ɗum ceede ɓeɗo keɓra ɗum ceede ha whatsapp ɗo woɓɓe feere ɗon créa groupe ji je jangingo ça dépend de jangirde nde janginirta man ɗo jotta exemple mi wannon exemple min hoore am miɗon mari groupe ci am je whatsapp ko miɗo mari jotta fu jaygol pulaku
je mi waɗi groupe ji man musamman ha mi yerwata vidéo ji timminoje dow ko larani téléphone e application ji feere feere miɗo yerɓa ɗum mere mais feƴƴo wakkatire feere mi waɗa vidéo dow application mi wiya application ɗo to goɗɗo mari haaje maga yoɓat boro kaza ko borol ko boro ɗiɗi ko 500 e ton publie ɗum bo wala min heɓa 50 personnes to ɗum 1000 francs miɗo mari 50 000 to ɗum 1500 miɗo mari 75 000 to ɗum 2000 miɗo mari 100 000 a yayi ɗum lawol miɗo heɓra ɗum ceede na kala ko en gi waɗi réseau sociaux ɗo application je giɗen waɗi fuu a foti a naftira be majum keyo a heɓra ɗum ceede sey to a andano a warata ka mais enen fulɓe ɗo en ɗo néglige ka en ɗo jooɗi toujours no wuli kaza yata en nden bo mi yiɗi mi wi'a en nder ko ɓurata torugo en ɗo enen kala ko ɓuyten fof en mbawata supportugo en mbawata muñugo en ande kala ko goɗɗo watta fuu na ha premier coup muɗum reysata an gam a yiɗi diga to a fuɗɗini fiwgo be ɓuuɗugo ka yarata banni derraɓe kala kuugal margal bote fuu hunde marde bote fuu dole nde maran saɗirma to a huwane ɗo a yiyande ɗi contre ɓe saɗirmaji ɗuɗɗi nder maare mais to a tiiɗi ɗo vraiment a tammi nanugo belɗum en giyan himɓe ɗuɗɓe fuɗɗa hunde mais himɓe tammiɓe reysugo nder maare ɗo famɗe pourquoi ngam luttuɓe fu yiya ɗum saɗi wurto haala majum ɗum waɗi ni wurto haala majum se ɓentiɗuɓe muñuɓe nder majum banta jarma marɗo alibaba aliexpress en andi ɗo ni ɗum chinois jo to oɗo rencontrade de histoire mako ɗo racontade o raconta histoire mako ɗo vraiment c'est to waɗani jour mum feere mais oɗo parmi les milliardaires du monde de jotta o yahi babeji feere feere o waɗi wala ko waɗayi nde waɗi pat o échoua nde waɗi pat o échoua nde waɗi pat o échoua ha école ɗo o habdi o composa toujours o échoua ha warti école ɗi pat no partayno ha o compose fo o échoua o yahi ha société feere ɓe jahi ɓe gaɗi deman hamɓe nogas e nayo gaɗi deman man ɗon yimɓe nogas e tato pat ɓe koosiɓe ɓe rejitimo hanko tan ɓe jahi ha concours police hamɓe nayo ɓe gaɗi deman tato pat kosa hanko o rejita o yahi ha ka kujeji jurmeji mai pat kosa hanko tan o rejite o fuɗɗa sana'a ɗon ɗum yaramo lesdi o loro o fuɗɗita fay ɗum o accayi oɗo tefa hande o lattake oɗon nder milliardaire en ha Chine ko bo nder milliardaire en ha duniyaru ɓurduɓe hanko on mari société alibaba en ngeta ɗo ni aliexpress ɗum entreprise fanga duniyaru fu ɗo andi ɗo soda kuje ha maɓɓe en jayna pourquoi ngam o osi to en ande derraɓe kala mo en gi reysi fuu ande woodi étape je o sali woodi ha o yaaɓe o sali derraɓe mon noon exemple seɗɗa min hoore am foti mi on min kam mi rencontra be kujeji caɗɗi ha amma mi andi wakkatiji ɗon ko sali noon mi maran haje borowol fuu borowol mai ɗon ko saɗanami pourquoi e wakkati mai ɗo miɗo sukli ha mi wonnoman ɗo e tiɗon yaade matto miɗo janga mi wala sana'a darol yiɗi mi yake man ɗo je mi foti mi wiya mi won heɓa ceede yake feere ka feƴƴo tan wapnon mi heɓa to hunde nangi ɓilli urgence ni sei to mi ƴewti village sei to mi ƴewti parent en am nde ɓe gandami e wakkatire wonde bo waɗanke yo a tawa ƴewtugo parent en may n'importe comment to a kila a ƴewtino ɓe neɓayi koɓe hokkuma may ɗo timmi diga ha naya loro a ƴewta ɓe hunde wonde nanga dole on si a muña borowol ni salore sappo boro sappo mais noy nde mi décidi mi wi keyo nde mi jooɗi mi numi mi tawi ngol anglophone en mbiyata ɗo hamɓe ɓe ɗo gaɗa kosgal gotal ɗo nder e ti ɗo ha jangirde ko ɗo ha école e gotal bo ɗo nder business to ɓe jangi école mai ɗo ɓe timmini ɓe kaari ha ɓe katata ɗo ko ɓe keɓayi kuugal gomnati ɓe andi déjà ɓe ɗon no mari formation dow business ɓe continue business maɓɓe tan amma ngal goɗɗo men enen francophone sakko wa enen julɓe ko fulɓe ɗo goɗɗo wima to ɗo janga école kam hawrata be business goɗɗo feere wima business hawrata be école mo wima banni fu o fewima noyno business hawrata be école wala ko watta business hawrugo be école wala ko watta business hawrugo be jangirde c'est to an ma noon andano a hawrita ɗum ko to an ma on mairie ni heeru mi tan min fami mais nde mi décidi fuɗɗugo waɗugo vidéo ji derraɓe miɗo Sénégal yake ma
mi fuɗɗi waɗugo vidéoji ko larani han application ji be sobajo mon Saliou Hassan ɓingel Niger yotta ɗo Lagos lesdi Nigeria ne heɓai ɗo fu min gotidi be mako min puɗɗi waɗugo vidéoji be mako mais yake min ɗo gara vidéoji men ɗo derraɓe min keɓan yake feere borowol min mara haaje borowol ɗo ha min sodango hunde wonde ko ha min ñamagol ɗo to min numti min mari min gaɗi vidéo ko min gaɗan vidéo min publiagol min ngala connexion ɗo min muñana haaje amin man ɗo min sodagol connexion yake may ɗo min ngara babal lamgal ngal min potino min mbi ha min goni ha suudu min goni min gaɗan vidéo min gatta ɗum ɗo nder wuro ɗum babal am hoolore wane a waɗa vidéo sey min dilla on min jaha ladde ɓaawo wuro hay sin chantier ji min yiɓata cuuɗi kesi kesi ɗo min jaha min daro hatton min jaha min kaɓɓa leppol amin min jooɗo min kosa brique o nawdi noni brique min kosa min jo'ina min ngara min tigga kuje de tripier amin min gadda téléphone min ngala kay yaki ko min puɗɗino ko tripier ɗo min ngala téléphone may min gaddata min keɓa lekki min darna min desa téléphone may ha dow koɗo wara jogongo heɓatanga dimbo goto ɗo waɗa vidéo ala ko min rencontre hatton min jaha hatton fu yake feere min ngara vidéo yende wara hedde min dogga min garta nder wuro min coofa min gaɗi lebbi bo hedde min puɗɗi idée warani min je en puɗɗe waɗɗo en créé groupe WhatsApp en ngara groupe WhatsApp may ɗo mo yiɗi haala application ji fuu yoɓan en nasta groupe WhatsApp man ɗo en puɗɗa waɗugo vidéo ji dow application ji ɗin ɗi peya nden min puɗɗi waɗugo banni man ɗo min rencontre ɓe difficulté ji goɗɗi ɗin hotami wiya mi ɗiwi tan min muñi min osi ha min fuɗɗi heɓugo ha mi découvri haala crypto monnaie min noon nokkure ɓe Saliou Hassan après wacci am Sénégal o wuti Niger o faɓɓi Niger ɗo jotta o lortake ɗo waɗa business mako ha Lagos ha ɓogo ha mi découvrir de haala crypto monnaie ha nder crypto monnaie ɗo derraɓe mi investisi nder plus de 5 plateforme je watta nder investissement ji miɗo échoua ko sam mi wurtinayi mi découragé ay mi accayi to mi wino ba yimɓe feere wiyata hande goɗɗo investisi ɗo échoui jango a investisi ɗo échoui kanna timman waɗan kaza kaza tanu mi bangini a tawa a waɗi asar may tan a investisi goo ɗiɗi a échoui ngam a échoui a acci ɗo a waɗi asar tan amma to a tokki a tiiɗi a osi jomirawo fo yiyante mi découragé ha mi ɓiyanni abo diga yatama mi découragé ta e mi accata e mi découragé ha mi accayi man bo bannima ɗo mi waɗi mi continue ha mi fuɗɗi heɓugo ha mi heɓata ɗo yaha ha hande warti ha woni ha mi woni ɗo private am keyo boro sappo salotayam ha warti keyo hunde to ɗum boro nde ɓuurawi boro temere ɗo na sey to mi ƴewtake goɗɗo na sey to mi yeƴitake goɗɗo mi waɗande e o leke naneno bo naneno to hakkilaki ko boro sappo haje boro sappo nangiyam urgence ɗo dole sey to mi tefi ko bo mi woni useni mi waɗi haje boro sappo ni no gatten mi heɓangol ko bo to haje boro temere nangiyam ɗo mi tefa jotta kam useni haje boro temere nangiyam sey to en coodi nina ko sey to en gaɗi ni mais alhamdulillah grâce à réseaux sociaux grâce à connexion internet premiétiyam hande toni haaje ɗum ɓura boro temere ɗiɗi mi waɗan ɗum sans toutefois ke goɗɗo anda ma haaje boro temere ko temere ɗiɗi nangiyam mi waɗi haaje am alhamdulillah ɗum grâce à réseaux sociaux connexion internet e nden en mbiya ɗum yowata en mbiya ɗum hokkata sey to en tiiɗa sey to en anda no tefirta nder majum derraɓe e sey to en muñayi bo ko watta miɗo wi on banni derraɓe musamman onon derke en wiyoɓe am keyo kuuɗe ngala kaza saɗi ɗo ngam nde mi matini on mi tammi on hollugo procédure lawol ngol tokkoton on ndinga heɓugo ceede bana nder entreprise ji sin vestige ɗo ɗuɓɓe ɗon contacta mi cha min fu miɗo yiɗi to ta positire on giɗi may ɗo je on giɗi ba non mi wolwiri kan tammoɗon non may ka hoyiri sey to on darake on foti bo on rencontre ɓe difficulté ji fu sey on osa on dar on tiiɗa ko on keɓayi jotta ta soyde heɓugo jotta dama on kabde constitué des réseaux kabde yimɓe ɓe kuuɗoton fu kola goɗɗo waɗi wima min fu miɗi investisa mi yiɗi nasa nder vestige mi soda produit ji vestige mi yiɗi mi waɗa tan ta laaru ngam wala ko a heɓata découragé ngam ha vestige ɗo ngam a nastini goɗɗo san a heɓata yaake man
to nasiri kidje 25000 o ɗum 25000 may o yerɓantama an bo a yerɓa direction may ɗo heɓa ɓe active anamo kid maako san a heɓatagal maako anda to an gon itti yerwama hunde feere kadi o wima nda ɗo yeru ndiyam to ta non may wiyeke on kam heɓata mi fota mi rena ha lewru tu vois un peu ta non may waɗe a wiya an kam nde a heɓata kam o fota ya rena mi tan min no fama tiiɗum renu ngi a résultat premier mois ko hokkete deuxième mois ko hokkete troisième mois ko hokkete quatrième mois ko hokkete c'est ko a waɗa en nder ɗam sey to a ewniyama yettiyam to hakkilayi to Allah waɗu e wallu men pat meɗen nder ko larani usine sungullaji banni donc en ande to en nasti nder kuje banni ɗo sey to en tiiɗi en fumen sey to en tiiɗi en osi ngam en rencontre difficulté on feere ɗo pat bo ta découragé en ngara en ngari en tefan en andi bo kala te fofo yake feere Allah jarribo to on be difficulté ji feere feere pat waɗu ɗum Allah on didi noon man waɗan a saalo tiiɗu tan tiiɗuɓe torde Allah bo a tawan Allah man wallima ɗo ka waali banni bon bana onon engage ɓe yiɗi nasa nder vestige ha on développa réseau stratégie ɗon je miɗi hokka on exemple bana min mi hoosi kit je 55000 kitji man ɗi ɗon ɗi tati gonɗi disponible ha Afrique mais kitji tati kit je 25000 ha kit je 25000 mai ɗo mari différence produit ko watta qualité tati na ko nayi an suftata je giɗɗa ɗon kit je 55000 kit je 55000 mai ma ɗo mari différence produit ji feere feere ko watta nayi na ko joyi an suftata je giɗɗa e non kit je 65000 ɗo mari différence produit ji kanji ma an suftata je yiɗi tu vois un peu donc kit ji tati je 25000 je 55000 be je 65000 amma je 25000 on moɓi différence produit ji je 55000 même chose je 65000 bo même chose min mi subti je 55000 ko waɗi mi subti je 55000 bo je 55000 mai ɗon en promotion jotta je 55000 mai ɗo mari 100 PV 100 points amma to a nastiri je 55000 200 points ɓe hokkete jotta ngam ɗum ɗo en promotion mais non promotion gar on nastirɗo côté Ghana ngam ɗum waɗi Ghana neɓawi kala pays je ɗum waɗi neɓawi fu bo ɓeɗon ngara promotion nder lebbiji arandeji man ɗo to kanjum waɗi amma je 25000 ɗo wala promotion je 25000 ɗo ɗum 30 PV 30 points marata wala bo hala pourcent wala bo hala wala hala promotion to goɗɗo mari yaake au moins nasira je 55000 mai kanjum attirimi waɗi mi nasiri je 55000 et je 65000 bo ɗo mari ko watta 220 PV to ɗum wani ɗon bo a nasira je 65000 e nden ko ɓeddi sattinam waɗugomi mi nasta je 25000 mi laari mi fotino mi nasira je 65000 fou mais qualité produit je woni ha je 55000 mai ɗon intéressé mi laari produit toy on hani mi hoosa je min ma mi andi mi naftiran be majum ha nder je 55000 mai mi tawi je woni disponible je mi hoosi ha nder majum ɗum ɗo mari pare dentifrice nyebbam je ñiiƴe nyebbam je ko ñiiƴe ɗo mari pat man ɗo tati ɗo mari kuje ɗo man ɗo tati ɗo mari savon bo savon azur ɗon sabulu maɓɓe feere waɗa savon dede azur be ɗon sabulu feere mi yejjitinde majum ɗum toujours ɗum sabuluji gi wolli sabuluji toilette joyi ɗi ngadi kanji 10 accuka pat tati e ɗum ɗo mari nyebbamji wujago bo nyebbamji wujago ɗo ko watta nyebbamji ɗiɗi e ɗum ɗo mari deidei ɗon kuje ɗo produit ji feere je waɗugo gommage je to yeeso goɗo ɗo mari putte noyen ɗo a lootira yeeso maɗa wannango gommage a yiya yeeso maɗa no woɗirta ɗo mari ɗon ɗiɗi wawi pe sey mi waɗi lissafi mi tawi to kanjum ɗo ɗum kuje ɗe min ma miɗo naftira be majum debbo ma ɗo naftira be majum ɗum kuje ɗe mi sodata toujours koni to mi hoosi ɗum kanjum nyebbam wujugo ni miɗo soda toujours nyebbam wujago miɗo soda toujours sabulu yiwago miɗo soda toujours e nyebbam je gommage man ɗo ni mi andi ɗum hunde komin mi wutinirani debbo am wurtinan be mare wawi pe ɗo deidei ko intéressé mi waɗi mi wiya cu ha mi hoosa ɗum kanjum mi hoosi ɗum kanjum man bo
kit aman ɗo dede produit aman ɗo ɗum wara taw pourquoi ngam diga gana on ɗum tammi ɗum wawa ɗum wara gana on ɗum tammi ɗum wago ɗum wara e ko ɗum ummo diga gana on ha ɗum wara ɗo bo ɗum hosan ñalɗe seɗɗa ko yahanta 8 à 15 jours ko yahanta 1 à 2 semaines ɗum watta hedde ɗum wara pourquoi ngam to a soodi kuje man ɗo a soodi kungel maɗa gotel ɗo ɓe fota kungel maɗa gotel may ɗo ɓe kosagel ɓe jaragel ha aéroport ɓe mbiya ɓe gerɓa ngel par avion sey ɓe acca ɓe kawra produit ji yimɓe man ɗo ɗuuɗa wani soodi ɓe kawra ɗum waɗa quelques kilos nden ɓe gerɓa ɗum to ɓe gerɓi ɗum gal côté leader moɗon ɗum tammi yahirgo sey on jawa ɗum hatto voit un peu miɗo reni jaman wara mais déjà mi laari produit ji man feere kam fu mi naftiri ɓe maji ha leader mi tawi ke o ce sont les bons produits e ɗuɓɓe naftirɓe ɓe majum bo mananiyam ɗum sosai e nden bo ɗum produit ji boɗɗi ɗo on dede ko waɗi am mi hoosi kit je 55 000 to e stratégie je mi foti mi wi'a on foti naftiron hatton ɗo heɓa on attira yimɓe ngal ko temoɗon ɗo exemple bana jotta min mi soodi kuje ɗo ɗum patji tati je ñebbam ñi'e ɗo mi foti mi laara keyo ha quartier am ha mi woni kam yimɓe ɗo mi andi peut-être yimɓe ɗo ɗon responsable en keyo ɓe maran haaji kuje boɗɗe original exemple sey mi hosa ñebbam gotel ɗo mi sigo mi ñebbam gotel ɗo heƴiyam min mi hutinira ha mi hosa ñebbamji ɗiɗi ɗo mi laara banta alaji wani ɓe alaji wani ɗo ha mi yaha mi propose ɓe ɗi mi foti mi yaha mi propose ɓe ɗi keyo mi wiya ɓe nda ñebbamji ɗo ɗi boɗɗi ɗiɗo sora boro ni peut-être mi wiya boro tati ko boro 5 gotel man ɗo ñebbam may ɗo ɗum ñebbam ñi'e je vestige bo ɗum société wanga inde ndan ngaɗa waɗa nder tel produit ji maɓɓe boɗɗi yimɓe pat mi wawa hollaɓe ko vidéo gotum je hollata yimɓe naftirɓe ɓe dede kuje may ɗon holliri ngam may ɗo mi andi sans doute o ittan boro 5 mako o yoɓayamo hosa ñebbam man to mi yiɗi bo mi sacrifie mi wiya kay na sey to mi sorani moɗam mi sahamoɗam tan mi wiyamo fo ndu utilise goɗam a yiya to ɗum intéresse ma mi andi to o utilise ɗam ɗo jango ɗo mi fiyamo wiyamo o yiɗi usine majum mais cano bo na ɗum kanjam tan ɓeɗo mari betel ɗum kuje ɗe mi andi o naftiran ha saare mako iyalu mako pat naftiran to o yiɗi ɗum ni jango ɗo to galam na giɓi client kam hanko kam mi andi peut-être foti mi wiya a vie to ni ha oɗo hutina kuje man ɗo ɗe pottanimo a yawi heɓigal ɗum kam na nde o mari haji fo waran mi sooda ɓe compte am miɗo resa ba point ji kala nde o soodi fu miɗo mari 5 à 11%, ça dépend des grades ma ngam mi woni to mi hauti grade je 10% ma to soodi kuje boro temere miɗo mari riba boro 10 to soodi kuje boro 10 miɗo mari riba borol to soodi kuje 1 million mi mari riba 100 000 nder sabuluji yiwago ɗi 10 mi itta sabuluji ɗiɗi to yiɗi ko sabuluji 4 mi réserve mi wiya ɗo kam be iyalu am ɗum heƴimi mi naftira je lutti jeetati ko jeegoo bo mi laara nder quartier ɓe famille am yimɓe ɓe waɗotiri kam moy be moy keyo mi andi yiɗi kujeji boɗɗi responsable mi wiya ok alaji wani nda ɗo hajja wani nda ɗo grand tel nda ɗo oustas tel nda ɗo cheikh tel nda ɗo laaru utilise a yiya mi foti mi propose ɓe mi wiya keyo c'est payant ɗum coggu sohlu ɗum a yaha fo nda yiya ɓe soodan mi andi foti bo mi sacrifie mi wiya mi sahi ɓe ɗum mi andi jango to ɓe utilise ɗum jango hedde ɗum timmama ɓe ngara ɓe mbiya mi passa commande pourquoi ngam heɓa mi heɓa yimɓe sodoɓe à travers compte am ko bo ɓe ngara inscrire hamɓe ma ɓe ndinga sodugo a foti a propose ɓe to ɓe inscrire ke ɓeɗo soda ɗo chaque fin du mois société man yoɓan ɓe to ɓe nani ɗum bo ɓe préfére ke ɓe inscrire man et toujours ngam ɓe inscrire ɓe coodi ha compte maɓɓe ɓe an sodani ɓe ha compte maɗa toujours point ji maɗa je keɓanoɗa ha maɓɓe kam a heɓayɗi mi hosa ñebbam je wujago ɗum paali ɗiɗi mi acca gotel mi wiya mi naftiran gotel mi heɓa mo hukki ɗum ko ɗum sorani ɗum mi hosa kuje ɗo je gommage ɗo mi sigo gotel mi naftiran mi laara gotel mi yiya moy on mi andi ha nder quartier je ɗo mari sin probléme kujeji je to naftiri be ñebbam gommage ɓe nafay ɗum mi propose amoɗa mo sora to hakkilayi prix je mi tan mi sorangoɓe kuje may ɗo mi waɗaymi mi récupéra ceeɗam nde mi soduno kit man ɗo min bo miɗo luttiri
produit ji goɗɗi ɗi mi naftirta je am ɗo fu ɗum stratégie e nden bo kala mo naftiri ɗum fu jango loroyto tu vois un peu donc ɗo ɗum stratégie mi holli on je on poti onon nastoɓe on naftira ta mbarana on jokke on wiya kay o accu mi fuɗɗira je 25 000 ɗo 55 000 ɗuuɗi 55 000 may be stratégie je mi wima ɗo a foti a naftira je 55 000 may ɗo e to ɗum kit maɗa man wari produit ji maɗa man wari a soritoɗi a récupéra 55 000 maɗa man nda ɗo mari compte aɗo mari point ji ha luttira goɗɗi amma ya consomata ti vois un peu donc ɗo ɗum dabare je on foti on naftira ɗum conseil on je mi hokki on ɗo kam wawi banni ɓawa ɗum sey ɗum e jum yawwa mi andi yimɓe ƴama e jotta kam to goɗɗo nastan kam bon hedde ko noon miɗo laara comment ji moɗon ɗo ngara mi anda ɗeɗe comment ji man koɗi mbiyata mi anda to on ɗon nana komi wolwata may ɗo ko to on nanata mi ha mi fonda laarugo vidéo man ɗo mi yiya comment ji moɗon man ɗo ɗi on gerɓata heɓa mi confirma to miɗo to on ɗon nanami ha mi bedda volume mi yiya ok mi laari nanugo kam on ɗon nanami bon ha mi laara comment ji moɗon may ɗo goniri jam gon ko nde min no en timmina deydey ko en tindinta man nden en lutta yahugo ha yamde sande omaro wi vraiment réseau des rami beaucoup bon Sadou Umaro wi vraiment réseau de dérange si possible mi waɗa vidéo Hafizou o wi o yetti ɓe vidéo bon réseau may ɗo dérange un peu partout bon vidéo no ɓawatogol timmi mi tammi yabugongol ha youtube man ɗo toujours kala ni giɗɗa fo a wawan a lorto a wara a larangol nder ɗon mi tammi ka famake bon ɗum majum en bolwanno hedde ko en jawan puɗɗa posingo question ji mi andi ɗuɗɓe nder moɗon jaman jotta kam to mi yiɗi nastugo kam no mi nastirta lien ɗon je escrivago ha mi nastana e ɓawa to mi nasti kam to mi yiɗi mi soda produit am kam mo mi yermanta ceede no mi yerbirta ceede man mi sanjoto ɗe garta dollar en crypto monnaie mana ko noye derraɓe sana rien à voir avec la crypto monnaie vous voyez un peu procédure men no woni ɗo en andi vestige bureau maɓɓe ha Ghana woni ha lesɗe meɗen Afrique ɗum le 22 février 2021 ɓe installe bureau mon ha Ghana ɓeɗo kabda balle ɗo ɓeɗo ngara dabar installe ha Côte d'Ivoire bo ngam ɓe yi ivoirien en may no développirta sungurlama ɗo ɓeɗo ngara dabar ha ɓe installa e enen bo to en darake en tiiɗi en ɗo développa sungurlaman bien grâce à meɗen ɓe tammi warugo installa ɗum ha Cameroun haɗɗo ɗo to a mari haaje escrivago ɗo enen jotta dole sey ten tokkiri ngal Côte d'Ivoire to a waɗi escrivago ɗo dole a matan goɗɗo mo présente ma opportunité man ɗo hanko no wannatama inscription maɗa fiche ɗon je goɗɗo mati man fu yermantama fiche man ɗo tefa inde maɗa nom et prénom first name be last name ɗo ƴama numéro téléphone maɗa ɗo ƴama date de naissance maɗa ɗo ƴama adresse mail maɗa be ɗume feere mi tammi voilà ɗo ƴama nom et prénom je goɗɗo ɓadiɗoma bo fayin goɗɗo mo hani ɓe contacta en cas to ɓe tefitima ɓe kewayima e numéro téléphone mako e relation maɗa ɓe goɗɗo man ɗo ɗum debbo maɗa na ko bo ɗum gorko maɗa na ko bo ɗum derɗiko mana ko bo ɗum sobajo mana en mo ɗaɓɓita wuro ngo gonɗa mais wuro ɗo ɓe hani a waɗa to a waɗan ɗo a waɗan soit Yaoundé soit Douala ban gonɗo ha Cameroun banda gonɗo ha Centrafrique bo waɗa Bangui tan banda gonɗo ha Chad bo waɗa N'Djamena tan banda gonɗo ha Gabon soit Libreville soit Franceville banda gonɗo ha Benin waɗan soit Porto Novo soit Cotonou banda gonɗo Togo waɗan Lomé banda gonɗo Accra waɗan Accra ko Kumasi
banta gonɗo Côte d'Ivoire waɗan Abidjan ko bo Yamoussoukro, gonɗo Sénégal waɗan Dakar, gonɗo Mali waɗan Bamako, gonɗo Guinée waɗan Conakry, gonɗo Guinée Bissau ko waɗan Bissau man ɗo. Donc bana gonɗo Gambie bo waɗan, bana gonɗo Gambie waɗan Banjul, ita min fami. Banta gonɗo Mauritanie waɗan Nouakchott, bana gonɗo Nigeria waɗan Lagos ko Abuja. Donc ɓe ɗo tefa gureji mawɗi mawɗi ɗi to nangi avion ɗo yippo hatto facilement, iwami peu e nandi bana aéroport ji meɗen goɗɗi ha Cameroun ɗo ɗum international, mais na ko nde to hakkila aéroport a feere kam to a yi avion ummowake pays feere jippake ha maga ɗo diga nduɓu sey nduɓu. Exemple mi wonnata en banta aéroport international de Garoua, ɗum aéroport international, mais ha tawake o avion ummowake pays feere jippake ɗon to hakkila sey wakkati himɓe dilata hijju, ko to warti to yimɓe hijju man, ko bo wanta wakkati ko ballon fijuno. Vous voyez un peu, to a yi avion ummake jippake ɗon ni ɗum avion international ɗum kamɓe ko gambe ko so produit mara ɓe pota ɓe jaranima ɗum Garoua ko Marwa ko Ngawlere ko Bafoussam, amma Douala ko Yaoundé ɗo avion ji ɗo jippo toujours, ɓe foti ɓe expédiant kuje mara facilement. To kanjum waɗatta a winda soit Yaoundé soit Douala, e to a windi a yerɓani ɗum parrain maɗa, hanko on inscrivantama ha compte mako à travers compte mako ton o nastata o activane compte maɗa bo. ɓawa to activanima compte maɗa nden o yerɓane ID de distributeur maɗa, numéro distributeur maɗa banta ɗon ID, user ID maɗa, code man ɗon o yerɓante ɗe. To activi man ɗo, to o yerɓanima code man, nden woodi site man ha a nastata, to nasti ha site man ɗo ɓe ƴamite a waɗa code maɗa man, to a waɗi code maɗa man a waɗa forgot passeport, mot de passe oublié, ɓe gerɓante message feere gal mail maɗa, adresse mail maɗa. To ɓe gerɓanima code mai gal adresse mail maɗa, a yiyan ɓe hollima nda code maɗa user ID maɗa man be mot de passe je ɓe propose ma hamɓe ɓay gaɗama mot de passe, si a hosa ɓe mot de passe man. Application ɗon mo nastimma be kujero mai o yerɓante application mai baɗon on kala nastuɗo fu mi yerɓanay ɗum application man, soit bo mi yerɓanay ɗum no procédure no télécharger to application man, ngam a heɓata application man ha Play Store, woodi procédure ji no tokkata ha télécharger application man. Nden a yaha application man ɗo a connecto do compte maɗa be kore ɗe mai ɓe kokkuma, to a connectake to a yiɗi nden a modifia ko mot de passe man, a waɗa mot de passe maɗa kese na ɗe ɓe propose noma, nden ɓe lutta validugo kit maɗa hatton. Bana min nde mi wari mi nastan ɗo, parrain am hanko mi yerɓani ceede am, hanko bo o yerɓani mo Côte d'Ivoire. Mo Côte d'Ivoire ɗo ɓe ɗo ngatin comme admin, hanko o foti o valida kitɗi diga Côte d'Ivoire man ɗo, ɓe ɗo ngaɗimo comme admin yugo ɓe ɗo ngaɗa dabare créugo bureau ha Ghana. Bana onon bo ton mari haje nastugo à travers am, min bo ɓe ngati am déjà nder groupe oɗo man ɗo mo ha Côte d'Ivoire man ɗo, mi foti à travers am min man ɗo kala mo yerɓi fu mi hosa mi wiya nda wani sufti pak kaza e kit kaza hosata wani kit kaza, mi yerɓana direct goɗɗo mo Côte d'Ivoire mai mi yerɓanamo ceede man ɗo, sey o activa kitji man ɗo, sey mi rena ɓe lutta expédiogo kuje may ɗo gal avion. To ɗum wari mi yaha mi récupéra, to mi récupéri nden mi lutta yerɓango moyjo fu nder moɗon. To mi yiɗi bo to on gerɓaniyam ɗo, to mi yiɗa sungulla ma ɗuranami, min bo parrain am leader ni tan mi yerɓanta, nda miɗo mari himɓe kaza, wani hosa kit kaza, wani hosa kit kaza, mi yerɓanamo be donnéji ma, nda kitji a hosata, wani nda donnéji mum, nda kitji a hosata, tu vois un peu. Mi accidamo ɓe sungulla mai, hanko tan mi yerɓango bureau je Côte d'Ivoire. Bureau je Côte d'Ivoire activa ɗum ko yerɓa ɗum ha Accra Ghana, ɓe activa ɓe gerɓa produit man ɗo, ɗum wara Côte d'Ivoire, diga Côte d'Ivoire ɗum moyto ɗum warta ha lesdi meɗen Cameroun. Vous voyez be ko saɗini sungulla mai ɗum woni non ɗo, yugo bureau man wala amen haɗo ɗo, mais ñande bureau man wala ha Côte d'Ivoire man bo, mais to bureau man waɗi ha Côte d'Ivoire ɗo ɗum ɓeddan hoyango en, to bureau man ɓe installe bureau ji ha Côte d'Ivoire ɗo ɗum ɓeddan hoyango en, ɗum wonan facilement. Mi tammi no inscrivorto, mi tammi yerɓa warango en vidéo kam mi holla en ɓaawo to a maati on nasinoma bana onon ton maati yiyam on giɗi naston, mi tammi activango on compte moɗon, ɓaawo ɗo mi tammi on yerɓango site ha on nastata on jaha on ngaɗa ba million en on téléchargirta application ha wona on ngenda back office moɗon. ɗo kam mi tammi on hollugo, e mi tammi on hollugo bo
to on hiɗi nasti non goɗɗo à travers compte moɗon onon bo no on inscrit worto non gadirantamon e prescription ɗo womi tan mi on hollugo ɗum en tan mi waɗa ko groupe musamman kala on mo inscrit fuu en gata ɗum ha groupe man kala on mo inscrit fuu en gata ɗum ha groupe en ndinga waɗugo tindinoje je hollata ndano activité code muɗum pat yerdaɓe en gadi vidéo men ɗo multiplié inare tan mi laari toujours yimɓe ɗo connecté mi tan mi hono paama ko mi wiyata man ɗo donc en kamɓe en tindinoje meɗo ɗum occasion on heɓɓe yogo en pota gaɗen vidéo noon guerɓen ha youtube jutugol ɓurata 30 minutes mais to en direct ɗo en poti gaɗen ko ɗum awa joyi en tindinoje man mi tan min paami donc c'est simple ɗo on tan ko procédure jangatton to on mari haaje yawgo jango mi yerwana en ha groupe jimeɗen je whatsapp haala marketing on mo wala ha nder groupe haala marketing fu ndigga nasta ngam miɗo partage information ji may ha groupe formation onon noon nder groupe formation mo wala nder haala marketing fu mi tan mi yerwoygol lien groupe haala marketing on esprit mo ɓen wonɓe wanta ha shopping jaygol ɗon fu miɗo yerwa information ji haala kuje ɗo ma yimɓe ɓe ƴamami wane ɓe gona nder groupe ji haala marketing mi yelake on nasta nder groupe ji haala marketing ngam en garta e hakke non tan en gerwata information ji may kala on mo inscrire fu bo nden mi wata ɗum nder groupe je vestige ma kala on mo inscrire fu wata on nder groupe vestige man ɗo on gerɓan ceede may ɗo garkote am to on gerɓaniyam ceede moɗon min bo mi yerɓana ɓe hatton nden ɓe lutta vallugo kit moɗon on yiya point ji moɗon ngari e nden en ndena produit wara to produit wari aɗo yawunde ma mi yecci ha warta jaɓa produit maɗa ha to aɗo wuro dayigo yawunde bo en ngala dabari mi expédiane wiide produit ma c'est simple an suftata bo kit je toye giɗɗa je 25 000 ko je 55 000 ko je 65 000 to je 25 000 ma je qualité produit ɗume be ɗume giɗɗa to je 55 000 ma je qualité ɗume be ɗume giɗɗa woodi produit ji feere tawa ɗum kiniji je ñondata isin ustugo poids perdugo poids ɗo isin ƴiyata ɗon nawa kosɗe ɓernde dedei kola diabète etc woodi goɗɗi bo en tawa ɗum produit ji cosmétique e feere bo en tawa ɗum produit ji goɗɗi leydi agriculture donc ça dépend de an suftata je ɗume giɗɗa nder produit ji ma to a sufti min bo mi yerwana ɓe ton mi holla ɓe ɗo on nan a sufti réservani ɗum be inde ma be komi ɗum pat ɗo windi to ɗum wari ni a wara a jaɓa ko bo ɗum yerwani ɗum to ɗum yerwanima ɗum ɗo a foti a utilisa ɗum a foti a sora ɗum a foti a saha ɗum a foti a waɗana ɗum no giɗɗa fof kanjum waɗi mi wiyen ha nder vestige o wala mo woni perda pourquoi to a inscrivake ɗo ɓe gerwanti produit maɗa to ɓe gerwanima produit maɗa bo ko da a darno banni a wona perda a soodi hunde ɓe gerbanima e nden en gera ceede ɓe mbiyen 25 000 ko 55 000 konoy ɗo ceede 25 000 ko 55 000 man ɗo ɗon mooɓi ha ɓe ceede transport ƴumminoygo ɗum diga Ghana ha warta ɗum lesdi men Cameroun mi tawi men paami on andi ɓe joɓanay kilo avion on na ba wigo produit kuje ɗe may ɗum kanje on nangi 55 000 may fuu ceede produit ji man ɗo to en dasitake en giyan kala produit fu nda ceede mum kala produit fu nda ceede muɗum e nda ceede transport majum bo kañum on nangini ɗum 55 000 e 55 000 je on gi ko 25 000 ko 65 000 ɗo na ɗum min Adama Haruna waɗi ceede ma ɗum diga siège may je ha Ghana ton mi tan min paami non no on yerwiri ceede non mi yerwirta ceede on anda bo to on gerban dole on gerban be ceede frais ngam min fu nde mi wari mi yerban ceede am sey nde mi yerbi ceede frais en anda banni kam woɓɓe nder yimɓeji to yerban ɗo to wona ɗum hala frais ni yerbata on anda frais de retrait ɗon e frais yerbugo ceede ma bo ɗon donc sewan tasko kañum kam ɗum wona ngam ta wona riba je mi tammoto heɓugo ha point ji ɗi hewata ha moɗon ma ɗo ɗi ngara ko dillugo ha ceede frais de retrait be ceede frais yerbugo ɗo ngam to on germaniyam ceede man ɗo ha mobile money am mi anni waɗa retrait maje on 55 000 en andi retrait man frais man ɗum mi tammi ɗum 1000 francs na ko 1000 quelque chose ceede yerbugo ɗum bo mi andama ceede yerbugo mi wiya mi yerba ha express union ko ha western union ko ha MoneyGram ko ha Ria ɗon ma ɗon frais de yerbugo ɗe man ɗo sey en beltanaka bien ɗo kam waali banni élément important je miɗi mi ɓedda famtingon ha nder vestige man ɗo ɗum wala haaji a parana yimɓe jur be kode maɗa a nastina yimɓe jur be kode maɗa to a nastini yimɓe jeego foti yimɓe jeego ɗo keƴima ngam ko waɗi a nastinta yimɓe jeego man bo
to aɗo étape feere ha aya grade goɗɗum ɗo ɓe foti ɓe mbima se amara himɓe ɗiɗo wonɓe les maɗa wonɓe grade exemple pa bana bronze nden aya bronze directeur te wawi be donc to a nastini himɓe nden diga kaza diga bronze directeur ma yahugo tel de grade ɗon ma se amara himɓe tato wonɓe ha kaza banni ainsi de suite to amara himɓe jeego ɗo ɓe foti ɓe prémété yahugo grade waragarewa heɓa yaha sukkita 11% go diga yakata sukkiti 11% ɗo derɗam andu diga hatton kam ko ɗumejum pat fuɗɗi diga hatton tan ko ɗumejum pat fuɗɗi ti wawi pe ɗo ka waali ɗojum min wolugo feere voilà ko waɗi mi wi'on bandiɗo to a waɗi a nastini exemple bana min foti mi nastina himɓe jeego to mi nastini himɓe jeego sey mi laara bon nde mi nastini himɓe jeego ɗo mi heɓa bo himɓe jeego may ɗo wona ɗum himɓe on ɓe mi andi développement bien mi foti mi nastina ko ɗum himɓe sappo le sam mais nde sappo may ɗo sey mi laara jeego développoɓe ɓe mi andi ɓeɗo ɗo ɓe tiɗɓe sey mi wiya bon accu ɓeɗo ɗo mi wallitoɓe hamɓe ma ɓe keɓa himɓe jeego man ngam heɓa hamɓe ma préméta ɓe yahugo grade yeeso to ɓe keɓi himɓe jeego ma hamɓe ma ɓe kaɓana équipe maɓɓe may ɗo heɓa himɓe jeego kala nde mi heɓi himɓe fof foti mi laara nder ɓe ma himɓe on ɓe lesam mi contacta himɓe noye marɗa to a hinni jeego may ɗo laaru nder jeego maɗa may ɗo yerɓanam code goɗɗo goto ha mi inscrire mo mi heɓi goɗɗo keso mi inscrire ɗum be code man ngam mi andi toujours point ji may garanay yam to yiɗi ɗum fiyol lam to yiɗi ɗum fiyol lam to yiɗi ɗum fiyol lam fou je vais gagner sur lui et en même chose to be mi dinga tiɗɗugo ɓe les am digga mi waɗa ɓe les ma an wata heɓi himɓe jeego man ɗo mi waɗa ɓe les on gonɗo les ma ngam heɓa no en évoluiri en pat meɗen ɓe wiyata activation rapide heɓa no en évoluiri en pat meɗen be law fanne équipe ma ɗo évolue an ma a évolue ta laran hoore ma tan to ɗo ɗo ɗum stratégie goɗɗum jotta mi wolwanta on ɗo miɗo mari haaji heɓugo himɓe jeego laɓɓe ɓe mi andi bo kuwan bien ɓe activa compte ji maɓɓe to ɓe activi compte ji maɓɓe ɓaawa to mi heɓi jeeɗiɗaɓo jeetataɓo les ɓeeɗo may on mi tokkata waɗugo ɓe mi wiyayi on dole ngare inscrive ko waɗa no ta goɗɗo feere wiyana kaza numa waɗi kaza kaza numa waɗi kaza wi kaza numan waɗi kaza kaza numan waɗi kaza ngam isin banni fe'ake no salino mi andi goɗɗo feere wiyan peut être isin man waɗino ha 128 BTC en mino 128 BTC mari haaje to a nastina himɓe ɗiɗo man nastina ɗiɗo man nastina ɗiɗo ɗum ha crypto woni hatton ngam ton may ɗo marchayi hatta ɗo ma ɗo marcha et c'est des choses différentes ma wala ko hawri ɗum e ɗo bo ɓe mbiyayima dole sey waɗa non may ɗo ko a nastina a évolue mais ha to a nastina himɓe ɗiɗo may ɗo wala ha a yahata mi tami ka famake donc c'est un peu ça miɗo tefa himɓe jeego marɓe anniya développugo réseau marɓe anniya huugo ɓe mi andi ko toye fuu mi wallindiran be maɓɓe mi wiya goɗɗo ngare en ngaɗe équipe kumen mi wallirte be fiyol mi wallirte be ni non heƴiyam isimman heƴiyam mais tan mi wi miɗo mari haaji himɓe jeego yimɓeji may to contacti yam bo mi andi wane ba wane foti huwa mi andi ba wane foti huwa woodi goɗɗo feere bo to contacti yam ɗo mi andi banta wane ɗo non voit un peu exemple mi wannata on exemple mi andi ba moye ma mi foti mi wiya aminuwa nasiri mi ɗuɗɗini nungo mi andi par exemple Modibo Lamin to contacti yam ɗo mi andi Modibo Lamin nder kala business ji fuu oɗo huwa normalement oɗo parina yimɓe e o parinan bo kanko ɗo mi andi keyo mi jutata wallidirgo be maako mi andi to escrivake ni keyo o escrivake ngam heɓa haw développa équipe nder business ji saliɗi mi andi o parini yimɓe jur e bana moye woni développata bo ngam o maatiyam ma o wiyam mi yiɗi mi latto parmi 6 personnes je watta kaza man ɗo mi andi développata banta Alaji Moshalimi Innuki Alaji Moshalimi Innuki ma ɗo andi hoore muɗum na sei to mi wi wane
o andi hoore maako ba hanko o andi o développata réseau ngam may ɗo ngam o wiyam mi yiɗi mi natto nder 6 personnes je mbiɗa man ɗo mi foti mi waɗa mo amma ngam mi andi o développata kam mi foti mi waɗa mo nder 6 personnes may to mi heɓi mi cikiniɓe mi walla mo ɓe heɓugo yimɓe may ngam heɓa hanko ma o yaha gratuit man ɗo mi foti fu mi waɗa banni amma ko nden fu miɗo andi o développata réseau pourquoi bon mi anda to foti o sanni o jotta amma mi andi nder ko sali man ɗo wala ha o waɗi yimɓe kone man heɓawi ko fuɗɗi investisugo man ɗo peut-être Alhaji Ouseyni be man mi wondi mi andi Alhaji Ouseyni Saddam Senate ɗo ɗo wiya ko Adama Haruna Barrow pat be am wondi wi be maɗama mi wondi ok kaɗa o lara vidéo ɗo ma be maɗama mi wondi ɗum Saddam Senate ɗon mi wiyata par exemple ngam mi andi Alhaji en ɗo ɗuuɗi ha groupe man ɗo to mi wi Alhaji tan mi deytiɗo moƴo fulmay ɗum kan woni Alhaji mo mi wiyata man ɗum Alhaji Ouseyni on mi wiyata Saddam Senate ok oɗo andi miɗo andi mo bon banni walake exemple ɓami andi peut-être moy feere Oumar Ibrahim oɗo mari chaîne YouTube mako musamman digital 3.0 ko 0.3 na kam oɗo waɗa vidéo ji dow ko laara développement personnel haala crypto monnaie e haala opportunité ji banni man may Alibaba en AliExpress en Amazon etc mi andi kayo ɗum goɗɗo on o foti o développa réseau man ɗo hanko ma to latake parmi les 6 personnes mi andi kayo ka woɗananmo ka woɗanayni oɗo wisiniɓe ɓe mi andi mi foti mi développira ɗi réseau ngurla man ɗo yana plein nder maɓɓe ɓe mi andi ɗo développa réseau man ɗo exemple bana moy be moy sin Ben Awal Pullo Awal le King isin Abdou Salam en isin Abdul Hakim en isin Hadja Mariam en isin Awal Musa en isin mo feere Abdul Hamid Abanyo isin Abdul Karim isin mo feere derkenji feere ɗon ngal benen to isin himɓe ɗo ɓe mi andi ɗo développement ɗo ɗuuɗi mais inde mara to warana yiyam ɗo sai a waɗa muyal an fu mi andi aɗo développa réseau mais ɓe développatama ɓeɗo andi hoore maɓɓe ɓeɗo andi miɗo andi yawa na nder ɓeɗe mi limti tan miɗo yiya ba woodi goɗɗo mo mi habdata mi numta mais mi yejjiti ko ɗum mojo e jotta man bo nde mi wadduno nde mi présentuno hunde may ɗo ɗuɗɓe nder débutant en nastuɓe formation kone wawi nder formation ngam mi organise ɗo ɓe matiyam ɓe mbiyam ɓe ɗon no tefa isini kuje banni feere en ɗon no dow dabare escrivago ha longlish feere escrivake e développugo ɗum salbori ɗum feere hani o life e ɓe mbi vraiment ɓe kam ɓe gartan ha vestige je mi présenté ɗo ɓe andi keyo mi wawan wallidirgo ɓe maɓɓe mi wallan ɓe mi holla ɓe deydey caractére ji deydey stratégie ji ɗi ɓe tokkata haɓe réussir nder majum mi wi bisimilla ɓe ɗon bo mi andi ɓe développement man no yugo deydey tiiɗa ngal ɓe tiiɗi vous voyez un peu donc ɗon nder seɗɗa ko larani haala sungurla kayen giɗi en kabda en ngara nder vestige e en développa vestige ɗo ka wali banni ɗum hejum feere min no wigo hedde en lutta sandabo ok a yettaman bo mi laari commen oɗo feere ayamo yona a yettama to c'est simple que onon yiɓɓe développugo man ɗo diga jotta on foti on bolwanami on mbiyami on giɗi développugo on giɗi bana an mo wala ni a développugo produit ma on a yiɗi a sooda pour la première fois a yiɗi a testo produit man a yiya bo bisimilla an fu mata a créa compte ma bo a sooda à travers des compte maɗa ngam heɓa PV ji man to a nani produit mai nafima jango to a yiɗi a ɓesa sooda fayin à travers de ton compte keyo heɓa dinga resibugo point ji man to a kilata warani voisin ma keddu maɗa sobajo maɗa hanko ma o sooday à travers de ton compte ɗum ɗo mofto to a kilayi ñande feere a tawa kewtitete tout courage to a kilayi ceede a tawata nder compte maɗa mi haade prémété soodugo produit feere tu vois un peu voilà
ɗo bo wali ini tammi ka famake derraɓe seeɗo ɗum feere mi yiɗi en tindina wollugo ko bolweten mayda bo haɗɗo ɗo hedde en lutta yahugo timmina ɗiɗi plan business vestige ma ɗo point ji noyi a heɓata heɓa a waɗa noyi point ji noyi a heɓata heɓa a waɗa noyi mi yinno en timmina be tindinoje ɗe tawon heɓa en jaha en limta ɗiɗi point ji man ba en mbino ben mbino 5% ɗon 8% ɗon 10% ɗon 11% ɗon to a mari combien de PV watta 5% a recevata to a mari combien de PV watta tel % a recevata en tammi tindin ko ka derraɓe derraɓe mi yettoma miɗo laara like ji moɗon miɗo laara like ji moɗon miɗo laara comment ji moɗon mi laara ɗuɗɓe ɗo abonné ha jotta premier time seni ami yaran ndiyam ɗon ka ɓilli amen mi wolwi ha ɓuuri sembe presque 1 heure de temps et demi ok mi tan min faami mi anda toon mari question ji taske be question ji mon ɗum tan mi posingo dow sungurla man hedde ko bon ko larani point ji derraɓe nder ko ɓeddi am intéressé ugo waɗi ha mi hawti mi wi en développa vestige ɗo vestige diga premier nastugo maɗa ɗo to a soodi kit maɗa je premier ɗo ni ti commencé à gagner mais on leke dans d'autres plateformes ce n'est pas comme ça exemple pantalon riche ɗo ha a fuɗɗa a fuɗɗa développugo débloquugo premier game maɗa ɗo ɓe wima il faut que a parena tel nombre de personnes c'est to inscribi pes yimɓe feere less maɗa nden a fuɗɗa gañugo ngam a change ma tan heya ko waɗe ko gañugo mi wale ɗo to a yiɗi tappade ɗum ko goɗɗo goto ta nastin ko goɗɗo goto be code maɗa dingu sodugo an may tan produit ji maɓɓe a dingan ɓe dingan siganago ma pourcentage maɗa tu vois un peu ta soodi kuje 5 000 ha maɓɓe ma to wala ma pareni à la fin du mois tu te retrouves avec 10 000 je ɓe joɓete ta soodi kuje 1 million ha maɓɓe bo a tawi siganake ma 5 000 e kuje 1 million je a soodi man ɗo soit an consommé soit a sippuɗe soka ça dépend de maɗa yimɓe ɗon bami holluno on vidéo de présentation gomi holli on ɗo en yi ha Inde ha Dubai ha en peu nder pays ji ngal Asie to man ɗo yimɓe ɗo maɓɓita boutique ji musamman je sorugo produit ji man tan pourquoi ɓe andi ya téléman de bénéfice jotta kam ɓe cooda be ID maɓɓe ɓe receva point ji à la fin du mois vestige joɓanɓe ɓe sodan bo be prix de gros ɓe wara ɓe sippito be prix de détail ɓe dinga heɓugo riba ɓe foti ɓe soda produit à 1000 francs ɓe sippito ɗum à 1500 ɓe soda pare kunde woore à 1000 francs ko sabulu gotum à 1000 francs ɓe sippito ɗum à 1500 ko à 2000 jotta banta sabuluji je vestige man ɗo nde mi laari ha société maɓɓe man ɗo sabuluji feere ɗo si soore ɓura 1000 francs mais amma ha Europe ha France ɓe ɗo sippa sabulu man ɗo 9 euros 9 euros ko ɗum derraɓe ɗum quelque chose de plus de 3000 mi tammi vous voyez e ha vestige to a soodi ɗum ha vestige bo c'est moins cher a foti a warta ɗum haɗo a sippa mo soma 2000 tigani fois 2 e min mboɗo anan ɗon fu bo to lawol man heɓake mi foti mi maɓɓita boutique vestige man ɗo warta produit ji vestige man tan mi sippata pourquoi mi andi ɗum produit ji intéressant je yimɓe pat jiɗanɗi
codan ɗi miɗo heɓa riba ala fin dimo fayma to ɗum 1 million mi sippi mi feƴƴi kuuje 1 million mi sippi ɗeɗi fuu nder lewru ma vestige yoɓanmi 100 000 to ɗum 10% to ɗum 11% ma mi heɓay 110 000 to ɗum kuuje 10 million bo miɗo mari 1 million ça dépend de chiffre d'affaires je réseau am waɗi sakko bo miɗo développa réseau wawi be bon dera ben explica kuje ɗo seɗɗa dede ko larani hala pourcentage de grade ji de grade ji mai ɗo ɗon grade je distributeur e ɗon grade je senior distributeur e ɗon grade je assistant bronze director e ɗon bronze director e ɗon silver director e ɗon gold director e ɗon star director ɗo ɗum seɗɗa nder kuje ɗo e wodi grade goɗɗi yeeso haddi aman ha moy ɗo ɗum nder grade ji arandeji grade o arandejo nga wonatani deydei distributeur ha wona deydei grade o nga distributeur ɗo a inscrit bo a waɗa paiement maɗa a soda pamarum may kit je 25 000 aɗo distributeur déjà ha goɗɗo wona distributeur ɗo mois so mara 1 pv yahugo 599 ko ɗum 1 pv marɗa ni ti e payé 5% ha yahugo 599 pv aɗa yoɓe 5%. Diga to a heɓi ko watta 600 pv pourcentage maɗa eggi a 5% hoti a 8% atami yoɓego nder chiffre d'affaires ko gaɗɗa be ko équipe maɗa waɗi fuu ala fin du mois ɗo 8% no yoɓete ngam a eggi diga distributeur a hoti senior distributeur vitamin fami e heɓugo 600 pv mai ɗo ko ɗum sala derraɓe supposons ke an a hoosi pv je a hoosi kit je 200 € a hoosi kit je kuje ɗo miɗi wigo je 55 000 ɗum promotion jotta ɓe hokkima 200 pv tan nastini yimɓe ɗiɗo ɓe kosi je 55 mai ɗo ni je 55 000 ni hamɓe ma ɓe ɗo mari 55 hamɓe ma ɓe ɗo mari 200 pv e 200 pv mai ɗo affiché nder liste équipe maɗa tiya déjà 600 pv a eggi diga distributeur a hoti senior distributeur a eggi diga 5% a hoti ha 8% facilement tu vois un peu voilà to aɗo dede senior distributeur ɗo diga sey to ama mari 600 point mbi 600 pv ha yahugo 2390 pv 2399 pv fuu ɗum 8% ngare sefata diga to a shikini 2400 pv 2400 point kenan a eggan diga 8% a hota 10%. Tu vois un peu a eggan diga 8% a hota 10% diga 2400 ha yahugo ɗon bo 5499 pv ɗo pat ɗum 8% a jaɓata ɗon bo sey to a yahi combien de pv ɗum 10% pa ɗum a jaɓata miɗi wigo diga so ngara mi jillindiri kuje ɗo ɗo diga 600 ha yahugo 2399 ɗum 8% on pami goɗɗum diga 600 ha yahugo 2399 ɗum 8% a jaɓata sey to a yahi 2400 diga 2400 a fuɗɗata jaɓugo 10% a eggi diga 8 a hoti 10% ɗon bo a jaɓa 10% sey to a yahi 5499 pv to a yahi 5499 pv ɗon a hotan jaɓugo to a yahi ɗon a yottake 5500 pv ngam to yawan ɗo dari ha 4999 dari ha deydei 5499 to a yottake 5500 pv 5500 point ni a fuɗɗa jaɓugo 11% e diga 11% ɗo on business ka fuɗɗi deriraɓe diga hatton kam l'argent va commencer à couler seulement e ɗon waɗoɓe bannima ɗo bo ha nder lewru goo débloqué ɗo maɗo pat konen déjà a hoti bronze director e to yaɓo ɗum assistant director mo assistant bronze director tu vois un peu
ɗon bo sai grade wanga ya haɓanta sai haɓana grade wanga daidai silver director. Ha silver director ɗo bo derɗam au moins sai a waɗa an man ɗo chiffre d'affaires an achat personnel ɗo a waɗa a mara ko 40 PV wona wodi produit ji je soduɗa be compte ma personnel a yiɗi 40 PV a soda produit je ɓuray ko 30 000 a mari 40 PV e nden bo a mara bronze goɗɗo ko goto nder himɓe maɗa wona oɗon déjà bronze oɗon déjà bronze ha wona bronze bo oui ha wona bronze bo il faut que o wona oɗon mari au moins 2400 points PV nder équipe mako man ɗo ko nder équipe maɗa man ɗo wona an kamɓe pat maɓɓe ɓeɗo mari ko watta 3001 PV 3001 PV ɗoɗo ɗo a yahan ha silver director diga silver director bo a eggan a hawta ha gold director diga gold director ɗon ɓeɗo tefa mara himɓe ɗiɗo marɓe bronze a yaha star director ha star director bo sai a mara himɓe tato wonɓe marɓe deydey bronze man ɗo tu vois un peu ɓe mara tel point ji ɗon ɗum mari haaji deydey tinnore ɗuɗɗunde haɗɗo ɗo mi yiɗi sey to mi joɗake mi produisa deydey vidéo musamman dow majum kanjum bo mi explica ɗum e bawa on daari ɗo ɗum deydey différence kuuji may ɗo daɗi ɗo ɗi ɗuuɗi derɗiraɓe mi fotami mi tindidiniɗi ha vidéo longol juuti o ane presque 2 heures de temps ɗo pat ɗum tindinoje je hani deydey en tindina de mais be hakkilo tan mi tindingoɗe mais en pota en ndena en mbiyake yo sey to en timmini ɗum pat majum nde no fuɗɗa ha nder grade ji goɗɗi ɗi goɗɗo himɓe kewtata derɗiraɓe a yahan a hewta ha deydey fond de voyage a hewta grade wa wonga nga ɓe shahe voyage musamman ɓe yoɓane visa be billet d'avion be logement a dilla Dubai to a waɗa quelques jours ko une semaine a yaha découvra deydey bureau maɓɓe je hatton a yiya ko deydey ko hani yiye fof a warta wodi grade ji goɗɗi ɗi a hewtata a sahe cadeau mota grâce a hewti deydey grade man ɗo ɗuɗɓe en daari mi yerwana en vidéo ji mai pat nder groupe ji meɗen en ngiyan ha Inde man ha Dubai ha toy yimɓeji gañiɓe mota ɗo des centaines de mille de personnes qui ont gagné des voitures mi tan min yerɓango ɗum mi tan min hollugo ɗum mi tan min faami jotta ɗo fof to miɗo laara haɗɗo ɗo en ngiya haɗɗo ɗo image en ngera ɗo ni ɗo pat ɗum himɓeji gañiɓe deydey motaji man ɗo grâce à Vestige marketing e ɗon bo deydey plan ji man feere feere ndano a tokkirta ɗon ɓe wiyata activation deydey rapide e stratégie ji ɗon ni no a hutinirta nder sungulla to a wiya deɓere ko réseau ɗo no a tokkirta a évolua law be équipe maɗa fof amma to a wiya a utilise un ancien systéme ji goɗɗi ɗo an heɓana deɓere ko ayi il faut comment il faut que a dinga formago toujours a dinga siiwugo vidéo ji explication ji ɗo ko larani Vestige may ɗo heɓa fama nda stratégie ji ɗi a tokkata heɓa dinga développugo réseau maɗa facilement pourquoi sina non to hakkila a yiyan an attaro exemple banta en andi ko ɓe wiyata yankewol no tami fulɓe ɗuɓɓe ɗo nder meɗen ɗo Umar Ibrahim peut être aɗa nanami to aɗa nanami mi andi yankewol mi andi radio seni ta anda yankewol goto feere to hakkila o wiya accu a tokkan ko kan goudron on a tokkata ha ko wiyata goudron ɗon laaɓi ɗo accu a tokka goudron o lekki mo wanda goudron ɗo ngol tokkingol tarake wane goto feere mo wara tokka yankewol tan o acca wanda goudron ngol mayɗo ngol tokkitende ngol tartoy ni ngol lortoy seeɗa ɗo man goto feere mo wara tokka yankewol tan nangiɗo a yeeso an bo ko mbango an to hakkila tawa o muɗowake fayin o tartake korayelol ngel ton yeeso so procédure on je a tokkata a tokka laabiji ɗi man ɗo a tawake o avance be law a tawa goɗɗo mo nastuɗuɗa ko mo artuma nastugol a tawa oɗo taro babal goal il faut quoi il faut a dinga siiwugo deydey conférence ji feere feere derɗiraɓe onon on ɓe Yaoundé séminaire de formation de ko larani hala Vestige ɗon organisama ha Yaoundé samedi le 30 lewru ɗo lewru je en goni hande ɗo le 30 maru séminaire ɗon organisama musamman dow ko larani nonne majum dow ko larani Vestige séminaire wa
ɗuɗɓe nder leader en tan mi yalɗirgo e tan mi présentugo nder maɓɓe banta leader emi banta Olga Ambani e luttuɗum nder maɓɓe e ɓaawo derraɓe mi tan mi leyermango en différence vidéo ji ɗi conférence ji ɗeɗey ɗiɓe ɗo ngaɗa ha Côte d'Ivoire ko nandi ɓe majum mais ha meɗen mi andi tokkila enen fulɓe probléme meɗen bo ko nawata yam en tawa ɓe organise séminaire de formation ji banni a tawa e nder meɗen en palaki yahugo sam a tawa himɓeji ɗon jaa wane mais nder meɗen enen en kaɓanta yahugo ɗon nder ko nawatami a tawa en invita himɓe mbiya en kabde en jeeya heɓa en siiba en kabde jehen heɓa en siiba en paama ɗo a tawa himɓeji meɗen jahata mais amma tawa leƴƴiji goɗɗi ɗo plein yimɓe ɗo jaha mais en mbiya en giɗi développugo ngam mayɗo kala gonɗo intéressé be marketing de réseau be vestige ko a wona intéressé fof habdu waru laaru découvre atami laarugo explication ji ɗuɗɗi ɗi min mi waɗaɗi samedi le 30 lewru ɗo ɗum tan mi waɗugo ha deydey ha hotel tungu hotel aɗo siki ha deydey Carrefour Etoile mi ɗuɓɓe bana wonde nde anda deydey Carrefour Etoile ha mi tinna on seɗɗa to a tokki de lawol accès mangol ɗo to a jummorake toye to a jummorake peut-être gal diga peut-être kogal etuɗi a nangiti accès mangol deydey bata lonkalo ko bo fetongolo diga fetongolo aɗo tokki ha Carrefour Régie a salo bata lonka a yaha rompoye lonka to a yahi rompoye lonka ɗo tawaɗu ba dilliray deydey tawaɗu ba dilliray kuje ɗo tawaɗu ba dilliray nder wuro to tarta rompoye lonka man ɗo waɗu ba dilliran lawol je dillata ngal provincial to ɗum wi on deydey Carrefour Carrefour kuje ɗo ni Etoile Miki on andi to a yahi rompoye lonka to a ƴami ha to Carrefour Etoile Miki ni ɓe cappete to ɓe cappake ma a yahi ha Carrefour ma yedde ko ya Carrefour ma to a ƴami ha toye Tungu hotel ɓe hollete Tungu hotel man ɗo ñande man ɗo Allah mum en tan mi yerbugo localisation babal man fuu himɓe foti naftira ngam mi jiɗita rowani woluno séminaire de formation feere min jano toon be Awal Moussa min anda babal man ɗo inde man tan min nani mais min localise ɗum min jumi min kosi moto ñande man yede ɗo toɓa ma min kosi ɓe lemaji amin min dilli min ɗo tokki min anda ko ɗo ɗum heddi min ɗo tokki ha min jeeyi rompoye lonka donc map min ɗo ndara map ɗo dirige amin ha min jotti min jiba babal man ɗo ha deydey hotel man ɗo express signon feere ɗon voilà ɗuɗɗum nder leader en banta leader en ni banta Olga Ambani etc ɗuɗɗum nder leader en mayɗo on organise séminaire de formation min bolano noon Adama Haruna miɗo kalmiɓen tammiɓe yaldirgo e ɗuɗɗum nder yimɓeji am bo matimi déjà mimi tan mi yaldirgo an fu habdu yaldir nanu explication ji dow ko larani vestige marketing to a yiɗi a nastan ngam a développa réseau to a yiɗi a nastan ngam a consomme produit ji maɓɓe tan mi nanugo beauté et différence produit ji ɗi ɓe mari ko a wala haaju majum bo yahu heɗita ɓeddante expérience e maɓɓitante guiɗe bo en potta toon ñande mayɗo à partir de 15h séminaire ma tan mi fuɗɗugo mais en kabde en jeehe avant le temps avant 15h mayi ngam a foti jaha 15h tawa salman heewi to salman heewi ni wata aɗo dari ko a heɓata nasta en jeehi avant le temps au moins 14h ko 14h30 s'il vous plaît derraɓe ngare ɗuɓɓe kay ko babal da taari Yaoundé seɗɗa noy gonɗa ɗo Taskawar derraɓe mino min nonno déplaça min dilla min mo diga Yaoundé ɗo min dilla séminaire ha Douala ha Bafoussam e gureji feere feere min nono jaha séminaire de formation do ko larani kujeji investissement en ligne e bana ɓe noon ɓe Douala bo séminaire feere ɗo organisé toujours do ko larani ɗo man ɗo séminaire o en tan min waɗugo samedi je dow fayin le 6 samedi le 6 du mois
tammi waɗe go adu hala kanjum boto so kujere ma confirmama on tammi matinego e min fu mi tammi warugo to Allah mumi e ɓawa ɗon séminaire affaire tammi waɗe go toujours do ko larani hala vestige marketing ha berniol ba fusam e ɓawa ɗon séminaire affaire tammi waɗe go séminaire de formation de ko larani hala vestige ha kribi ɗo fu to Allah mumi mi tammi yallirgo ɓen wonɓe ɓadiɓe kureji ɗe mi taari ɗo taske to ɗum warigal gonnon on kabda on jalgira min tammi yiwugo on ha dede nokkuje je ɗum wattama fu min tammi on informugo mi tammi ka famake so ɗo on seɗɗa ko larani mi tammi woni wodi ko ɓesdori ɗon dede nder ko tindinden man ɗon mi repondi bo question ji ɗi mi andi himɓe maranno haje posingo en mbi bo en tammi yerbugol yen groupe ji hala marketing ha nder différents groupes men goɗɗi ɓen ɓe gonayno nder groupe ji hala marketing fu heɓa ɓe intégré nder groupe ji hala marketing ngam to on en ɓurata yerbugo kuje man en gila en ndinga jillidirgo ɗum exemple banta shopping jeyngol ɗo wi ɗum fu ɗum larani ɗum pilu on kam mais shopping jeyngol ɗo en giɗi en acca ɗum ɗum latto ɗum babal ngal en publieta kuje ɗe cippeten kuje ɗe mi sippata ɗo kañum mi ɗingata publigo watton mais à travers des groupes ji shopping jeyngol man ɗuɓɓe ɗo contacta min jiɗi hala marketing des réseau man donc ngare intégré nder groupe hala marketing ɗon groupe yamin mbiyeteɗi hala marketing je whatsapp ɓe je telegram pour ɗan non groupe de formation ɗuɓɓe ɗon nder groupe de formation mi organise formation de ko larana crypto monnaie ɗuɓɓe nder ɗon nder groupe man amma ɓe gona nder groupe ji hala marketing en giɗi ɓe gara ɓe intégré hattude heɓa ɓe dinga sirgugo so gurna kuje ɗon toon en giɗa en dinga jillugo kujeji goɗɗi en dehors formation may ha nder groupe may ɗo heɓata ɗum dama yimɓe wonɓe nder groupe man mi tan mi ka famake e groupe ji meɗen goɗɗi en giɗi groupe ji meɗen latto ɗum groupe ji haala kama ka boleten tan mi tan mi kaɗo faame ok en tan mi yerugo lien groupe ji may ɗon nder ton ko Allah mumi so ko mi wawata wigo ni rendez-vous samedi le 30 lewru ɗo ha Tungu Hotel no situé ha Carrefour e Tuamiki gar rompoy lonka to fay rompoy lonka ni jam wato fay Carrefour e Tuamiki ɓe cappete ɗum to ɓe cappake ma wa'itake seɗɗa ni a tammi laarugo express signon feere ɗo takkotiri be hotel may to ɗo larama to a yefti rompoy lonka wona ɗo wayi to a yiyan hotel may ɗo ɗon jungal jungo nano hotel may on hotel go sa kuje ɗo immeuble feere gotel on tan woni yeeso hotel man ɗo ɗum ɗo takkotiri en matotira ɓen marɓe yiɗɓe yahugo hande may fu bo en matotiri a banque koyen jaha heɓa on informa mi on jahan heɓa mi anda yimɓe tan miɓe yahugo ngal côté équipe meɗen enen bo en jahe nombre enen bo heɓa ɓe anda ɓe anda ɓe journée meɗen enen bo en giɗi kala ko waɗete fu wona ɓe meɗen enen ma ñande vestige warata installe ha Cameroun wona ɓe meɗen en parmi invité ɓe anda ɓe jonde men enen ma ta wona enen kam toujours en ɗo ɓawo tan en ɗo ɓawo tan non ta en jaɓe onugo banni ok on pat on ɗo on invitama ɗo ko larani so ngullama mi tan mi yerbugo e information may toujours nder groupe ji meɗen mais nder balle ɗo mi tan mi voyage ugo seɗɗa sewo ngara muña peut être jan wona mi anda mi tan mi dillugo Bangante amma mi wata waɗugo balɗe ɗiɗi mi tan mi wardugo mais toujours mi wonan connecté en ton matotira onon marɓe haaje nastugo nder vestige marketing contacté mi ngal whatsapp 692 92 14 90 bolwanemi ngal whatsapp soit ewanami bo ngal appel ɗiɗi fuu wolwanam to a yimi mi répondami a ewnami ko bo ewnam to a yiminotaki appel ma wolwanam ngal whatsapp ko bo ha numéro 681 78 78 70 numéro am MTN hanga fof a foti a wolwanami ha whatsapp e a foti a bo a windanami a foti a wolwanami ha whatsapp a foti bo a ewnami ngal appel si on jaafo mi tan mi ka famake donc ɗo on seɗɗa a wiyami bo nda kit je tan mi hosugo kit je 55 000 na kit je 25 000 na kit je 65 000 na a waɗa dabare mi créane compte ma mi escribe mi wanne prescription maɗa après mi holle no a créirta application man a nasta nder compte maɗa haɗa dabare ɓe activane kit maɗa diga Ghana se a renda produit maɗa ɗo tawa waɗugo eɓa mi on bo miɗo reni yimɓe jeego ɓe mi tan mi waɗugo les am ɓe mi tan mi wallototirgo ɓe mu'en
ha heɓugo himɓeji jeego man ɗo hamɓe ma ɓe ballodira ɓe himɓeji maɓɓe heɓugo jeego ma heɓano ɓe evoliri itan min paami amma ɗo miɗo heeɗi on ngare nombre en kabde en développé business ɗo Allah bo wallu en nder majum wala ke manni derraɓe en no presque 2 heures de temps koye puɗɗi ngam may ɗo mi anda to no mari question ji miɗo reni comment ji moɗon mbiyemi question moɗon je marɗon binde question moɗon lesman soit ɓe fulfulde soit ɓe français bindane question ko marɗon ɗo à propos de stige ha mi nana ngam may ɗo miɗo heeɗi on derriraɓe ha mi nasta gal kote ɗo heɓami no mi laariri question ji moɗon miɗo reni question ji moɗon derriraɓe miɗo reni question ji mon fuɗɗi jengu kam déjà derraɓe leydi ha 22 heures presque 23 heures mi andi jengi woɓɓe kam danake déjà en tammaki no en neɓay banni mais en daari bana wañño en neeɓi ok haali ɗum question maɗa kam famani ɗum comment faire pour commercialiser ces produits ça dépend to a soodi produit kam to a mari haaje soriɗugo to a yiɗi an a naftira produit man je a soodi to a mari haaje bo a sora ɗum no a sorita ɗum a présente e goɗɗo jotta kam produit man ɗo miɗo mari tel produit je waɗugo ni to goɗɗo ɗo intéressé a sorana mum an andi no a soodi produit ji maɗa e fiche ɗon miɗon mi yero gon kala produit ji a soodi fu a yiyanda prix majum ya sodiri ɗum prix de gros a andi prix je a soritanto ɗum goɗɗo heɓa a tan sorta tu vois un peu e to mi famani question maɗa boɗɗum bo ɗo posita question man fayi miɗo heɗitide question ji moɗon derraɓe miɗo laara message ji monon derraɓe bon miɗo reni comment ji moɗon derraɓe to woodi question ko on mbawata question go dow toon questionné to wala bo mbiyemi c'est bon to wala bo ko hani famego mi famake fu bo windanemi on mbiya mi famake heɓa en darna vidéo man kadi heɓa tindinoje goɗɗe bo so yago gaɗa ɗe en tammi ko jango to Allah muyi mi anda ko jango ko faɓi jango ɗon bo en tammi organise go dey réunion zoom en tammi organise go ngam heɓa en partage écran meɗen en foti en organise zoom ay ɗo exemple ko ha machine ko ha téléphone en foti ordinateur am ɗo yeeson ɗo mi organise dey séminaire zoom ha ordinateur am semi partage non écran may ɗo wona miɗo manipule miɗo holla on dey kujeji meɗi pat maji mi foti bo mi waɗa ɗum ha téléphone am miɗo partage écran téléphone am miɗo holla on dey document ji may ɗo e ko ɗumeji pat no saloto en tan mi organise ko séminaire zoom soit jango soit faɓɓi jango sey to en laari dey ça dépend de wakkati meɗen ngam mi wiyon il faut mi tan mo wawi ko peut être jango ko faɓɓi jango ça dépend c'est to no ɗum waɗi fuu ngam ay ɗo miɗo heeɗi on ok mi laari commentri derirawo feere wari mi laara ok Amadou Sobi vraiment a posé une question boɗɗum bana on woron ɓe hors Cameroun bon vous allez faire comment pour que ha produit moɗon wara
ha Gabon. Bon mi anda sei to mi yewtiɗi be leader en je dow man ɗo seɗɗa mi nana foti to himɓe keɓake gal bote Gabon ɗuɓɓe soduɓe kidji mu'en produit maɓɓe diga to waɗi yerɓego ɗo ɗum yerɓe direct ha Gabon dow inde goɗɗo goto nder maɓɓe ɗum hawre ɗum yerɓe par avion ɗum jippo soit Libreville soit Franceville to ɗum jippake toon ɓe contacté a yaha a hawsa a luta yerbitango mafuje muɗum amman to a ɓura sodugo kiɗi e 55 000 tan caɗɗum ha ɓe keɓa ɓe mbiya ɓe germante ɗum non tan pamarum may ɗo ɗum yaha amma mi yewtitan be deydey wonɓe ha yesso sungurlama ɗo mi yiya sisto possibilité feere ɗon no ɗum yerbita Gabon ngam bana Gabon may fu ɗullata deydey leader en escrimotoɓe nder ton may ɗo mais woɓɓe feere to kirata be gal Cameroun man ɗo mi anda to possibilité feere bo ɗon je en gatta travé sey to ɗum wari ha amin Cameroun ɗo nden min gerkona on ɗum wora Gabon may en andi entre Gabon e Cameroun kam jahaleji e gaɗe entraînement ɗo peut être en keɓan lawol comment no en expédiirta ɗum diga Cameroun ɗum ya Gabon jottani mi andi yimɓeji jam ɗon ɗuɓɓe wonɓe Gabon may ɗo woɓɓe feere gari ɗo Cameroun haɗɗo may ɗo nder balɗe garande woɓe tan mi wartugo Gabon ko hamɓe mi fuɗi mi hokkita ɓe wiɓe to ɗum warti Gabon ndawane mon gerbitanta ɗum bana woɓɓe ɗon Libreville woɓɓe ɗon Franceville woɓɓe feere bo ɗon si c'est OM nako OM voilà donc miɗo yiyani to ɗum wari Cameroun kam warugo majum Gabon to koɗo ɗo intéressé kam en dullata heɓugo no ɗum wariri voilà donc c'est un peu ça Lidou wi ok a faami merci Adama Haruna ok an bo ettama non Ousmane Saleh o wi bonsoir monsieur Adama merci bonsoir min ɗon mbiyake o to question ɗon himɓe posina question ji artare dow ko larani haala vestige man e to ko famete man fo famama bo ɗon bo kadi ngara en jaɓɓotira en ta vidéo man ok gamma ɗo no keɗa en ɗo keɗa derraɓe non nder meɗen bo bana ɓen wonɓe guureji jiji goɗɗi to wodi mo yi utilise produit man fottani ɗum intéressé ɗum yi ɗum produit je himɓeji pat mbawan maran haaje majum o décidi ke o dinga feɓɓoygo ɗuɗɗum o sigo ha mako soit ɗo mari boutique yimɓe feere ɗo mara boutique alimentation feere boutique ñebbanji man feere tel en poti en matinanamo ke o en matina produit ji vestige ɗo tawi ha wane ha wuro kaza o ha wane to mari haaji heɓugo produit ji vestige banta kuje kaza be kaza on keɓan codon ɗum ha wane ha wuro kaza o ha fattude kazare nda numéroji mako nda ɗon keɓirta ɗum warta jotta kamɓe goɗɗo mari haaje kuje fuu sodan ngal kote maɗa Tigan Plus chaîne meɗen YouTube Thiengol Pulaku TV ɗo en ɗo mari plus de 10 000 abonnés ha haala marketing en ɗo mari plus de 3 000 abonnés ha groupe jiji meɗen WhatsApp en ɗo mari des centaines de personnes tu vois un peu ɗo bo ɗum wallititto to wodi on mo yiɗi engagea waɗugo ɗum comme business ba en ndi yimɓeji feere gari ha inde ko nandi ɓe majum ha kamɓe ɗum jotta ɗo ni ba vidéo feere mi laari o gam banni o commandi produit ji mako mayɗo gal Dubai ta ɗo mari capital 1 à 2 millions 1 million ko 2 millions a foti a ko 500 000 ma to a yiɗi a foti a pasa commande maɗa gal Dubai ha Dubai ɗo produit ji mai ɓuri butago mais hatton bo kilo wartiroygo ɗum gal ɗo on ɓuri nawugo voit un peu yoɓango ɗum avion diga Dubai ɗum warta ɗo ɓuri nawugo seɗɗa ɓe haala douane e ko nandi ɓe majum mi yejjiɗi nane mi wiyani on nder ceede 55 000 je produit ji man ɗo ceede douane fu ɗon nder ceede expédition majum yerɓoygo ɗum ceede transport majum be ceede douane fu ɗon nder ton est ce que entami goɗɗum andi ɗo a soodi hunde diga étranger diga pays feere kam dole c'est a dédouanade hedde nasta pays donc ceede douane fu ɗon nder ton entami ka famaki ok Amadou Sow d'accord j'ai compris merci beaucoup ok Amadou Sow wi a faami on bo a yettama souci Mamadou Bachir o wi amin ya rabbal alamin a yettama souci an bo Mamadou Bachir bon mi tammo ni question ji kam timmi deriraɓe mi tammo question ji kam timmi to question ji timmi en jaɓɓotira en darna vidéo man banni to wodi ko en yejjitima seeɗa ka ɓawa man tan mi explique ɗum mi tammi on yerbango de document PDF
vestige man ɗo ha groupe ji men haala marketing on tan mi laarugo des différents produits ji ɓe mari ngiyan kidji je 55 000 je 25 000 je 65 000 et différence des qualités produits ji ɓe mari tan kadi tan mi laarugo des différence himɓeji je gagni ha nder vestige man ɗo e koɓe gagni man e grade ji ɗi ɓe goni e ko nandi ɓe man ɗum pat en tan miɗo laarugo derraɓe on gettama ok mi laari banta question ngol feere do'owake fayin amin nastami laara Abdoulkadir wi ok mi yetti mi faami mi ɗon reyna zoom ok rayɓe bon Youssouf Hamidou mi laari a rewno message feere a itti message man to mi faami goɗɗum ni mi a wi kayo grâce à vidéo ji ɗi e gatta ɓe fulfulde ɗo waɗa no faama a wala no faama français a wala nana français mais explication ji e gatta ɓe fulfulde ɗo grâce à majum no famtine songullaji ma no to a ittama sosi banni man ayi ndigga en ndinga waɗugo ɓe fulfulde man neɗɗo no fammiri himɓeji men namman ɗo on wuri ok derɗiraɓe on gettama mi yiɗi en dana vidéo man haɗɗo koɓe bollume fu mi yelo ɗum famake e ɗum nafan ɗuɓɓe nder meɗen aya Allah wallu en e goto nder moɗon fu bo mo faami mo andi engagé nder majum fu mo andi faami kewi ɗum nafan fu habda famna ɗum himɓe muɗum ta a fama hunde a tammu a andi nde nafan a salo wigo ka himɓe maɗa a wiyake o an ka yiɗi a waɗa heɓa feere maɗa a anda feere maɗa goɗɗo on mo holliyam ɗum man ɗo to on numino hanko ma hoore mako tan o yiɗini da min mi découvra ɗum sako an walla on ɗum e min maɗe mi holla ɗum mi faami ɗum ɗo to mi wino hoore am tan mi yiɗani mi yiɗa mi wolwa haala majum himɓe feere nana sakko ngara daña ɗo da mi hollata on ɗum to onon ma ta gaɗe banni te on paami keyo ɗum hunde nafoore kable kollede yimɓe moɗon e nder himɓe ɓe kollata fu bo yimɓe feere ko siɗɗuɗa ɗum o sérieux keyo bawa ɗo yiɗi walla min yimɓe feere bo ko siɗɗuɗa keyo yiɗi arnaka ɓe ko woti ko yiɗi a gaña sur maɓɓe mi tan min paami boɓe annda ɓe ɗon ɓe ɓe ngala ɗum fu geɗal ma kama yaman ngal wala ko ɓi adama foti hokke ko Allah hokkayima e wala ko ɓi adama foti haɗe ko Allah haɗayima simple to anumi ɗo tan ara timmi Allah non gaɗo ko ɗume jum pat ɓi adama kam wala ko foti haɗe e wala ko foti hokke bo ko a yiya heɓayi fu andu Allah on hokkayima ɗum kala ko a yiya heɓayi fu andu wakkati majum waɗay to geɗal ma ɗum ha majum ɗo renu wakkati majum tan mi waɗugo hatam yiɓugo jam mi faami donc en nandeni kujeji ka ɗuɗɗi derraɓe en andi wakkati ma on tan waɗayi to wakkati man waɗi ɗo e sero seeɗa en tan miɗatago milliardaire en derrinaɓe yimɓe feere mbiyan baba en ɗo ɗo min nonnata rotoɓe maɓɓe de ɓe ɗon no mbiyani ɓe ɗon no gaɗani ha sei kuje ɓe gatta man tan e tan ok derraɓe mi laari message Bachir min fu mi fuɗɗi famugo Allah wallu en yaaru en yeeso sosai a wi an fu a waɗi ko a fuɗɗi famugo seɗɗa seɗɗa Allah wallu en yeeso a yetti bo to minen fu min yetti Allah ni barkidin Allah barkidin wasore kayru yaaru kuuɗe meɗen yeeso en pat meɗen derriraɓe on gettama ɗum derri ko wona adama waruno haala marketing en anta jayngol Ɓuraku TV 692 92 14 90 ɗo numéro am appelé orange ka whatsapp 681 78 78 70 bo ɗum numéro am MTN je whatsapp toujours et j'ai appel itami en daari jengin ko yahanta en fuɗɗi diga avant 21 h 22 h 23 h plus de 2 heures de temps en no gaɗa vidéo miɗo holla diga nden koɗo holla 2 heures de temps ɗum andi ɗuuɗi noon mériti ko mi ɓedda mi yara ndiyam fayin ok derraɓe ɗo pat miɗo waɗa vidéo ji ɗo pourquoi ngam heɓanon évoluiri en jeyri yeeso enen bon onon kabde ekkite waɗugo vidéo ji banni to en ɗuuɗi waɗoɓe vidéo ji
e ɗuuɗi présenté ɓe himɓe ɗo waɗan himɓeji meɗen convain ko bi gara ko nasugo kuje banni heɓano en évoluer e parmen amma to warti ɗum goɗɗo goto on tan watta ɗo himɓeji men jeeya pourquoi himɓe feere gatta ɗum hanko tan amma to min miɗo waɗa hande a yi a wari a nasti a yi nafu majum jango awli aɗo waɗa goɗɗo feere yihama hanko ma waɗa min mi wala mi ñalla mi wala mi to yiɗi mi wolana himɓe duuɓi fuu ɓe gonata convaincu to hakkila an to a wolwi ñalawmare goo ɓe gona convaincu ɓe convaincre moƴo fu be mo ɓuuri yerdago moƴo fu be mo ɓuuri mo watta ɗum dalila nasta hunde feere to lattake ɗum goɗɗo goto tan ɗo ne heɓake o en ɗuuɗa nder sungullama enen to en ɗuuɗi enen woloɓe dow haala kuje men holloɓe haɓanaɓe hollugo kayimɓe to se en giya enen makko min ote meɗen ɗuuɗi nder isin kuje banni ɗammi ka famake on gettama on giɗanama kayru mi hofni onon pat moɗon onon hirdaɓe ha deydey sungulla ɗo diga Youssoufa Hamidou Abdoul Kadiri Mohamed Bachir Hamadou Sobi diga Gabon Ousmane Saleh non Daji Adamou non Souleymane Ibrahim an bo yettama non Halidou Ousmane non Abdoul Kadir Salihu non Alaji Aboubacar non Yaya Sanda Bawro non Youssoufa Boɗaɗo non Abdou Peti o Douala non Hassana Abbo non Amadou non Hafizou Amadou non Sadou Umaru non jaygol ande mi tammi ɗum moyjono mi anda ko ɗum awwal kinna jaygol ande indi cen mako non Adamu Garba Amadou non Sadou Hambarka non Djibo Jibrila non Yaya Aboubacar non Ousmane Wale non Bilyamin TV non Taji Adamu non Sali Souleymanu non Raziu Abdourazak ayetama ko ɗuuɗi Abdourazak c'est mon grand frère Abdourazak ayetama ko ɗuuɗi non hande ɓe janngo inde goɗɗo feere goo o wimon kan leader Adamou Harouna bonsoir je te salue avec membre d'équipe je suis en direct avec vous ok ayettama ko ɗuuɗi hande ɓe janngo Yaya Aboubacar ben Rachid Siddique Aboubacar Saydou Pullo Bouba Maber e ko nandi ɓe moɗon isin Dede Hatta Oumar isin Wale TV anan Omar Farouk non Jawleru Sunna IB TV non Saydou Sali non Isa Abdoulaye Isa ayettama non Dairu Hamadou non Sadou Dollar non Halidou Salih Ousmane non Hassana Abbo Amadou e luttuɗo on ɗuuɗi wane derɗiraɓe fotami limtide on ɗuuɗi vraiment mi yiya ha jonta bo ɗuɓɓe ɗo connecté bawon coma hirde man on digga en darna banni heɓa en siwto en gara sungullaji goɗɗi en ɗano e ko nandi ɓe majum heɓa en anda jango ɗo ɗum en tan mi fiyanrogo ɗum de ndiga wona Adamu Harouna mi andi on somayi laarugo an direct mais mimma mi somayi amma digga en darnan kam heɓa en gaɗa kujeji goɗɗi on gettama Allah barkiɗin Allah wallu en yara kuuɗe men e yeeso nder kala ko kuweten fuu to ni kayru ɗo ha majum Allah wallu en dow majum ɓeddu barkiɗingo ɗum to wodi deydey hunde nde yaha nder majum bo Allah haɗugo en découvrugo hunde deydey lutunde kam no famɗiri fu ma sakkuma en kuwande to wodi ko yaha nder sungullaji man ɗo bo Allah saññan en ɗum ɓe ɓurɗum lattago dow lawol e wallu en hokku en barka majum waɗu en découvra toujours kujeji nafoji wallu en nder maji ɗum wiya on toujours andake yo
na premier party ona are sata kala ko watta fu a fuɗɗa a yara bone seɗɗa taw hedde ko a fuɗɗa resugo nder sonkola man ɗo ngam a fuɗɗi delle de biya yiɗum yahata ɗo kata décourage osu ngam goɗɗo feere wiyam to a wari aɗo wasa babal ɗo ha a yiyata ɗo sati ɗo aɗo wasa ha tefa ndiyam ɗo ha a yiyata ɗo sati ɗo to continue watton man ɗo takla aɗo wasa ngam a tefa ndiyam takla ayanma kangeri ha tawata ɗo sati man amma to a wasa babal to ngal ɗo ɗiggi ɗo takla ɗum lope tan a yata a wara ko wasugo mere ha tiiɗi ɗo andu wodi ko ha sati ɗo andu wodi ko woni ton tiiɗu ɗon man ɗo wol ko tammi wotingo ɗo nde conseil je goɗɗo feere hokkimi e mi tawi woɗum non man ɗo amma ɗo on gettama nda vidéo an diredi e ndaratama min fu miɗo laara ngol ha téléphone am ɗo ndaari téléphone am ɗo ɓaawo ok on gettama babay mi tawi on coma ha jotta ɗum ndelli ko on Adamou Harouna wiyata on jarama on gettama Allah wallu en Allah wallinen jaam finnu en jaam wallinon jaam ha mon wallinam jaam ha am finnu en jaam en pat meɗen Allah barkiɗin on gettama mi yelonimi tanmo komi woli wala mo suni to woni mo suni bo sey yaafo mi wolwani o heɓa mi suna ɗum mi tammima sakko wala mo mi suni to jaam kam alhamdulillah on gettama on jarama ɗum derdi ko on Adamou Harouna goɗɗo feere wiyan kam no yiɗi wiwugo indema Adamou Harouna indema no nde fottanayyam nde welayam on derdama Adamou Harouna go wala mi tami en fu indema ɗo fottane indema Adamou Harouna ɗo nde ɗo welayam no andi fu donc to a serama to hakkilai tawi wiyam Adamou Harouna to hakkilai mi takkante ngol sappo ok on gettama on jarama Alhaji Ouseyni nani Alhaji Ouseyni wiyan ɗo kam wanani wonami Adamou Harouna heɓa mi takkanam ngol sappo ok miɗo reenuma si tawari ok merci mon leader Adamou Harouna nous sommes ensemble c'est bien on gettama on jarama wassalamu aleykum